to. Ino wadi wope, on jali da yeso ma. Tuma dir to dado wo, be wonta yaibe ma. Sifa be mi falaka, be wadda yverdu be. Sifa be mi falaka, goto ta vernu be. Benande wadda yi, ko woni tun sendata. Wano hondu sapporta, arafu ino tawnata. Assalamu alaikum wonɓe darde Jama TV. Assalamu alaikum téléspectateur ɓe wonɓe darde encore une fois Jama TV et andunoɓe kadi ɗen mari émission laaɓay poyi tous les lundis 22h 23h. donc hande noon en fuɗɗike lundi 22h fawɗum seeɗa mais en yahay ha lere men nden gasa si Allah jaaɓi. Ara en salmini jama on foppo nawo ma wonira men babira men bapira men kodira men sorira men kala mon dawro mandade Jama TV no andi émission on tous les lundi o wada yare en salmini dum jodi be ka salonji mun dino darde en salmini be wonbe ka réseaux sociaux télécharge be application Jama TV on kadi en salmini dum konno me wota souvent non si don fala darde kala ko woni programme télé on nata ka Play Store e télécharge on application Jama TV on daro mo ka téléphone mon sina dum yawon ka kaburji réseau daron télévision kadi fewndo alhamdulillah partout yadna lawno darde télévision Jama TV. donc hande non ko émission laaɓay poyi wonɗen ɗo ɗo andi ɗe mbaɗi invité molanaɗo mole e doyen sa ini doyen ɗo culture guinéen walla acteur jano culture guinéen on DJ Diallo la 2STV hande kanko woni ka émission min plateau laaɓay poyi en laɓɓinayno fop si Allah ran no jaɓi woni amen woni e makko laaɓay poyi. donc haray Amadou Badian kanko woni chroniqueur on hande ɗon andi touru ka émission laaɓay poyi. Amadou Badian aray ko présent ɗo o kanko woni tout. Amadou Badian avant tout taw assalamu aleykum. Maaleykum salam DJ Bella. Salam aleykum DJ le doyen. Aleykum salam DJ Diallo de la 2STV. Assalamu aleykum kadi communauté Guinée wonɓe darde fewndo Jama TV kala ka tolorɗon haray men inni on jarama on weltanama kadi kono Bella Jolly holliri noon ndaare émission ji ɗin télécharge on application o yawon ka Play Store window Jama TV wawon kala ka wonɗon ndaron émission ji ɗin fop feƴƴoji ɗo ɗin kadi tan yejjutu laaɓay poyi ko DJ Diallo de la 2STV, DJ Diallo Guinée Promotion, DJ Diallo Teddungal Vision ko kanko nante ka laaɓay poyi Bella Jolly. Merci beaucoup DJ Diallo la 2STV. DJ Diallo assalamu aleykum. Aleykum salam DJ Bella Jolly. Le promoteur Bodian mi salminima moƴƴa mi salmina giɗo Jama production walla giɗo Jama TV. donc c'est ma deuxième fois mi ara ɗo hande ko ɓay lemon ne no ɗuɗi dow kono welde nden haaray ko ɓuri dow taw mi anda hono welata ɗum donc haray welde ɗen no seɓiti voilà donc haray mi salmini toute la communauté guinéenne wonɓe ɗo wonɓe la Guinée wonɓe Afrique et du monde entier no darde émission laaɓay poyi inde émission on tigui tigui mi anda hombo choisir mo mais DJ Diallo kala ko laaɓa o tawa kay mum. D'accord. donc ɗum waɗi ɓayon illan ko émission laaɓay poyi ɗo hande guɓe condi sendirirte. D'accord. donc haɗa mi salmini jama fop mi weltanike fof mi salmina nene an moƴƴa par ce que sa nani ɓiɗɗo ko nene donc hay fiɓe ala ɗo yo Allah hen no ɓe yaafo yarloɓe yaafoɗa ɓe ƴettaɓe fof allahumma amin. samina baɓe an samina makko baɓe ɓen fof wonɓe ɗo Sénégal wonɓe la Guinée Fouta Diallo fop en acca tawaji men ɗi namuji men ɗin en wata e jitude ɗi haray ko weltanagol ɗon inna on di courage. Merci beaucoup Amadou Badian. si je permetti lan DJ Diallo ko hombo woni DJ Diallo tigi DJ Diallo ko pay kun sobuno kun pay kun gandanɗa rema no yiɗi ko watta kon par ce que ko piiji ɗiɗi woni e nder aduna o so a faala yahude walla a faala avancude walla a faala wadde arrivude e goɗɗum go il faut yiɗa kumpi hum ɓenni kala ko yiɗinkiniɗa a woɗɗoyta ko donc DJ Diallo ko guinéenjo comme tout le monde jeeyaɗo la Guinée kamɓe Fouta Diallo yiɗuɗo kadi noon Fouta Diallo moƴƴa ko woni DJ Diallo. D'accord. si mi faami DJ Diallo komo la Guinée DJ Diallo komo labbe honto e labbe woni DJ labbe ɗum ɗon noon
mi wowa wolde quoi parce que woɓen to DJ Diallo komo timmadina woɓen DJ Diallo komo telimina woɓen parce que womo ɗuɗini ko muyninta ajjoto mi anda sonani ngal pular mo ɗuɗini ko muyninta ajjoto do mais origine on tigi tigi ko juntu komo mi juntu ka ɓenta korengani ɗon e fier de l'être. Merci beaucoup. ɗo ko laaɓa poy DJ Diallo ɗo si Allah jaɓi kala kon tigi waɗata laɓɓinana men poy ka émission Jama TV o émission ɗo kon alandi ko mbo créé o émission mais c'était bien voilà. Ko concept là-bas ɗo voilà concept là-bas ɗo andi culture on no yaaji ɓeɗo ko terɓe koye culture ɓeɗo ko ñamakalaɓe ɓeɗo ko taba tappata ɓeɗa ko musique watta ɓeɗa no waɗi façon ji culture d'accord ɓeɗo ko émission ji débat ɓeɗo ko émission musical est ce que a fam mais fof kaka culture way en général culture no yaaji donc ɗo ɓay men jooɗi ke télévision udditama c'est à dire neɓata bientôt wona 8 ou 9 mois min jooɗi minen e badiam min jooɗi ɗo tum badiam wi daron ɗem duwa heɓde émission mon dawrama o émission ɗo ma créé mo mini comme genre émission honɗum o wi émission on wiyemo laaɓay poy donc nde ñande men créé émission on laaɓay poy min invité ñande goɗɗo kadi ka laaɓay poy woni général Piki pour la première fois ittandema on say émission laaɓay poy on no si tawi tum min ala invité mo min hooli aray ko ɗum fof min tamen émission on kono sina ɗum min waɗa émission laaɓay poy d'accord mi torota o yaafuye parce que on invitanno lendi feƴƴuɗo tawi en famodirali na bungo walla manti en famodirali ka mimiɗo nangi ko jour goo après noɗɗo mi jour on noon par ce que affiche on mendanokimo kadi par ce que on adno affiche on mais ka adno ɗon ɗon haari on no whatsapp no boni d'accord donc ko ɗum ɗon hanno émission on laato haara miɗo tori équipe on fof en habbinoɓe émission o yaafuyi d'accord merci beaucoup Badiane question pour DJ Diallo d'abord. Voilà, merci DJ Diallo. Avant tout d'abord, DJ Diallo, animateur. DJ Diallo, président Guinée Promotion, président surtout KBT de Teddungal Vision. Avant DJ Diallo, on a animation. Avec on a d'abord choisi avant animation. Comme métier. Mais métier mi waɗi ɗo métier buyɗe fayɓe woni fijirde hannde way pourquoi mi noma ɗum min mi waɗi mécanicien moto ka auto ça ne va pas yahaali mi waɗi tolori ko yaltino lan ko toloriyagal ko sab métre par ce que sa wonde paykum o heewi accident ka gollata ɗon a métre jon o jooɗi ke 3 mois andaro yaalimo ɗon haɗa no hawni seeɗa par ce que ko wurde e mayde no woodi donc meɗen tono ene o ton après o ton yani hoore am koyngal ngal ngal seeki donc Allah waɗi mi woni e ngal koyngal 3 mois duuɓi lebbi tati patron darali mi ɗum noon mi geddi mini ɗum ɗo na golle am kono ɓay koyngal ngal dikki Allah o jarama donc mi radisemante tun quoi après ɗum ɗon feƴƴi mi waɗi kadi mécanique Gambie ɗum kadi sanawa pa ɗon kadi mi suuɗi mi arti donc par ce que miiɗa min ko miiɗa kon hay sa forsilan en yadata e mum mi ɗawma waɗande hi kono en he woɗɗoyta ko donc après mi hotila Guinée après mi arti kadi mi yeehi kadi bitik ko ɗum minuma koye fayɓe fijirta ɗo kon joni ko ɗum woni on bitiki ɗon donc ɗum kadi mi woni e mum ko yaata duuɓi waɗɗa Diallo bitik quoi Diallo bitik on tuma noon haɗi Diallo bitik ko par ce que min haɓɓayno paneɗe jeɗɗi ndiyan 10 francs koye yewtu koye yewtu ɗum ɗo aɗa hombo noon DJ Diallo ɗum ko vers coupe du monde 98 France 98 99 ɗum ɗon min waɗayno bon fayda ko telen 2000 on mi yalti ka bitiki ton donc mi tawi ɗum ɗon kadi wona golle am par ce que Fouta Diallo mi wonno toon kadi par ce que minen buy innayi konto nanɗa pular minen men yanguike Fouta min soppi min wayi min teeni min huuɓi min ɗo inayi e ñalbi min yeeyoyi donc min yeeybireti donc tapalappa jindina ka ɗumaji donc ɗum ɗo fof ko salagol yo wonno wonirgol ni neɗɗo yango quoi a faami donc
minen ari simi gadda leɗɗe ñagara dolle ñagara ɗen mais soƴata a faami donc ɗum no fo waɗi après finalement mais laata ɗum tawi musique on no miɗo yiɗi ɗum trop par ce que wonno bojanɗo o si arti no ara meɗe welti exemple walla Bella Jolly si arti sete komin hawji koye haw ko batterie je ɗen donc ɗen batterie je noon a yeyno fof no haw ko batterie mi ƴettade ka sumture mi moƴƴini caisse o ƴette 15 pile ani 15 pile ka hokkidirɗa ɗum waɗɗaɗa filum jalbay ko ɗon mi huɓɓinayno lampe suudu ɗum joyna ko ɗum mene joyna couriru kam wonno ɗon donc ɗum waɗeno kadi musique on mi yaha kadi ɗaɓɓa matériel ji moƴƴina bafulji ni mi ƴetta radio ji moon ni mi ƴetta bafulji andi sa itti opalero ya wawi moƴƴinde baful ɗum waɗa ɗon heddo mambriyage o nder voilà heddo mambriyage yimɓe ɓen ara ɗon inna ɗon ko ɗon aɗen fuɗɗi yaaka suntour inna anima a faami kala kam woni créé ambiance donc affaire o naatimi moƴƴa après woniri noon après si mi aroy Dakar ga mi naati on bitik kadi mi woni e on bitik kono ko trawan o imo nandelan ni haray min nenomo min kala ka watta on waɗa e musique mi fimata noon mi yarata kono waɗa e musique on kono noon si mi soodi cassette mi windaymo ka kaye on tuma cassette ko 1000 francs jarata hari giri no woodi Amassif production CDS production e super sélection ko ɗi wonni o laggine toon donc hare voilà minen hawji yoɓe yaltin cassette ji ni min sooda donc minen min soodi cassette donc ko noon affaire o woniri enen en soodi cassette non hande na won ɗo ko min won ɗo ko min donc ko noon affaire o woniri finalement après mi ari mi woni bitik on ha mi tawi sanowa pa donc parce que a gollay no fayda lewru hara ko 7 millions ɓeteɗa 7000 francs ko laari joni si ɓe inɗo boye bitik no ɓe 50 mille aɗa meni onon on no saygo e woni donc 7000 francs hara ñamete on fof ko ñiiri ñebbe donc e ko wayno noon yangoɗa quoi donc ha finalement ñande go mi yalti on bitik mi geddi quoi mini ɗum ɗo na golle am par ce que ko musique o woni ka hoore am donc musique noon ko façon ɗiɗi woɗi ya wawi wonde yimomo ya wawi animowo ya wawi wonde goɗɗugo kadi aɗa wawi wonde milieu musique voilà milieu musique ko noon fuɗɗori ko a Bodian d'accord ɗon noon ko honɗum noon poussement exactement ha wonɗa définitivement animateur wa mais koko minnuma kon nane no woodi piwganɗa hoorema no markuma exactement anni ko musique onoɗa ɓuurɗa yiɗude kono a yimata mais chaque musique haɗa ɗawa jentade kono noon branchement carrément e animateur voilà ko branchimi carrément ko ɓay mi yalti ɗon mi ari Pikine kaɓe nayno Bido Bi Night ɗon min ko ɗon mi fuɗɗori DJ yagal Bido Bi Night mi ari ɗon tawi nden ñande soirée sénégalaise ɗon internet ɗo Matti Thiam Dogo yo gandimo ji o sonnajo yimanoɗo ɗo entré on tawi ko 2500 min e copain jon inteɗo Abdoul Hande mo Italie mi yeeyi ɗon min soodi billet min naati ɓay min naati min tawi no ɗof no laaɓa tawi garto Bella Jolly en walla DJ ɓe goreɓe amen min hari on tuma soirée lixe ala ka jouete ko Laurent e wonno est ce que Bodian noon Laurent e ko waywano noon hara ama hara mbullanno immo a faami donc ɗum wonno ɗo Dakar ɗo après min yeehi ɗon minimo boy ɗo Guinen ɓen seeɗa ɗo no moƴƴi o jalimmi par ce que porto innayi sa waɗali OG goɗɗiɗin a heɓata a tantay si a heɓu goɗɗum donc min ni ɗo il faut dareno Guinée ɓen arda ɗo soirée Guinée oni boyangam meɗi wadde soirée Guinée min ni mi suusay par ce que musique on noka ƴiƴam mi yeyinte ɗon yeewo tike on imo waɗi viré line to nene papis minimo grand menen falade ɗo soirée Guinée o jali ha o yani oni soirée Pullo Fouta min ni wawi oni o jali quoi min mais pourquoi pas aduna podela ni jongo mbari yen ɗo Pullo Fouta ta min ni Pullo Fouta na neɗɗo Pullo Fouta ko neɗɗo ko enen suusintaɓe enen kadi nen lix andale o wayni le ñewlen suba tawi o essayé lan o raɗo mi aro nde ñande o waylan 20 heures 21 heures 20 heures 21 heures 19 heures ko ɗon tawimi mi ala e gollude mi arta mi ari mi habbi mi arta ɗum ñande naare jon o présenté mimo naare jon no enne Khasim ko ɗon men fof voilà janɗa reedujo o présenté mimo min yewti minnimo soirée Guinée len Cibogol tawi kamɓe ɓe joué ay tous les mercredis avec Salam avec Fallou Dieng Fallou Dieng juutu ɗo Fallou Dieng yima joué no toon Allah waɗi o voyage Europe joni noon ɓeyni konko soirée Guinée mais dañuy tëgg mais duñ la fay da ngay tëgg
duñ la fay am ngay cassette tay on tuma ko cassette wodi CD ala yandi ko ne al de ko korme ala internet ala YouTube ala e ko waywana no tay cassette ji ni mi wonno e so de kabiti kidi mi mara ko din mi addi don est-ce que a fami donc woniri non o ni dañ jouer mais passe lañ lay jox ticket lu am rek ko menen je mi ni ala problème parce que hande faybe ben hibe yidi mbudi trop te golle den no manki ay de do yaay dum mbudi gollu taw kono mbudi din e golle den e jiwben wata yadde six gollado ko nebi ko dum minna do be minna be six soda do nebata six sa sodi mo nebata donc ko dum pénalisata en be hewbe donc dum non feji après mi aroy naare jong in me wado essayer ben ala problème tay goddo no don ne DJ Mike o mayno de yabalde Sokona FM voilà on ni arwada voix publicité ko on tuma voix en fuddi tay ko on tuma radio ko Sud FM wodi Nostalgie e Walfadjiri e Dakar FM voilà ko dido wonno donc mi ari wadi publicité morceau petit yoro ko on tuma non kadi be ekitimi wo il faut nga yuxu c'est publicité min la mo yuxu ben il faut nga yuxu pour moi dynamique OK mais wadi den ñande mi adi publicité on même monti premier soirée imbe ari Thiaroye Keur Massar Pat Medina donc banlieue ardo en Guinée be hebi do ka meda hebude tay no la ba ko lix ande amay no do e mbulla video bi kay voilà video bi ara anata e jetel mieji sponsor ji no yaaji kilim ji no hubbi donc dum don ari après woniri non men essayer deuxième dimanche et deuxième mercredi mardi jono kanko e fallu jangari si be hebi 1 million mo be ko 500,000 mi si be hebi 1 million ko 10,000 wala 5,000 o katami te ko mi wona dembe ben donc kono amali ko non affaire woniri après so cigarette ji go me na wolu inde nen cigarette ji go société ji ko ari no sponsorisé so adam badi élection Miss Dakar Conakry Dakar billet avion et beaucoup de l'eau donc woni no chaque dimanche joni tay Medina ko karji addata parcelle gejo ay be fo be ara quoi ça ari 1 heure ay bataka nata ko non men fuddori soirée tay na de chaque dimanche chaque mercredi maintenant de 1 million francs CFA mais ender 1 million francs CFA min ko 10,000 francs CFA me bataton ndesan ça fait dire que 990 millions fo ko kanko jeyi mais on tuma min nambudi intéressé mais nambudi on tuma kadi har no 2500 ji à l'époque Sénégal joni on 2500 don toujours min si mi indique on 10,000 francs mi do ina mebi mbudi yobeteno de 7,000 francs ay na ma jon 10,000 ay tay be mbudi par semaine par semaine ay na be mbudi awa section arri doy on yow notude minimo ko Mamadou Kari minde o non kon na radio addi hande de inde DJ Diallo on ni DJ Diallo la lay tudde donc woniri non min kadi mi amali woni non mais woni meden golla jonno affaire ji ni fo tay jogondiri ko do mi munyi ha alla adimi naadi radio Oxygène parce que on aro radio Oxygène ko Jacob on kadi o mayi on andi Jacob on kadi ko kedugo andi misiginen o arayno do ka boîte o sodo ka koyen o nana misiginen sa ya taye ton fatulin samura bunga en sofer dafu en Sekou Ba Fatako en Ablos Touré en Seydou So en ko way wona non o ñando en boy ñun dañu am fi ben radio communautaire dañ ko émettre ñu koy installer bëgg na ya way arde don men jonno émission guinen télé radio ma be amen nana dum non ko indi ko laagu o ni mais pourquoi mi wawata dum few ka amen to fouters be nani woli radio mi mayi o décroisaki mercredi artoy joni na radio kanko mo do en moi j'ai le meilleur DJ guinen c'est mon poulet kanko mo mantade a fami mek inui ay soirée di makko ngi dimanche tay Youssou Ndour fo zoay ton mais da bay no 500,000 di bokka e de 500,000 ko 10,000 o yaltinta ton o jogitata ko lan o jogitoto donc mais mi amali o mo radio kadi nyando ara sak mercredi ar Jacob nyande ko ni parce que Allah diri mo day o ni joni fi Allah fi nela imo ya den radio men holle ma radio luba men cassette di mading men animiradi
fii tuyam yow min ñande mi ƴetti carton hunkum ko carton mum wonno mi ƴetti carton hunkum mais yeyde ñande o tegi tawi numéro maɓɓe ko 33 834 86 22 ha joni numéro o noka hoore an 33 834 86 22 awa nden ñande ɓe ƴetti samedi 20 heures 22 heures ɓe tegi musique guinen petiyoro mawla nange joni si ɓe tegi tum ɓe tega jinguel radio oxygène 103.4 fiici Pikine voilà numéro téléphone mais kaɓe tegno téléphone ji ɗi deƴƴiti war ɓen gisiga sa mbokki la de waaw sa mbokki ko ni affaire on fuɗɗori après canadien ɓe ɓen rewɓe canadien ɓe e sukaɓe men ɓeyni joni ɓe forma e men hay si goɗɗo yennima hannde awde émission plateau mi saynilan ça me dérange pas dérange talam par ce que mi waɗama formation mum ɓeyni a waɗa émission ɓe annoncé ma mayde siɗɗo ma a continue émission o ɗum ala hannde est ce que a faami sa miɗo haalde o message hannde jiwono hay arde ɓattoma ni inna séri hannde tawa émission walla ɓe ma inna hey kon émission ngo waɗi anduɗami min ɗum waɗi accama ɗo yaaha ko respectugol auditeur ɓe maɓe ko respectugol culture on donc ɗum no fof min resimi ha woniri noon succès o immi min fuɗɗi animirde radio oxygène 2 ɓe forminmi publicité no waɗita no tardugol émission sanction ji salaire publicité ji nen fof fuɗɗi arde min force joni waɗa émission ɓen joni ɓe jonnan compte man ɓe jonnimi samedi 20 heures 22 heures mardi 22 0 heures 3 heures du matin ɓe hayno ɗum publicité ko ɗon affaire on fuɗɗi menen ko canadien ɓe ɓen formi men ko ɗo waɗi o publicité mom sonka musidɓe amen ɗum ɓe yennenono hay fi yo waɗ publicité Jacob yo Allah innomo yaafo mo yarlamo voilà donc ɗon men ari affaire on naati ha moƴƴa ɓe formi min noon 3 mois menen min ara tum min jonna micro 3 mois min waɗu a heɗotoɓe noon 3 mois min waɗa stage nder ton ta ko sélection musique 20 heures soni ko sélection musicale ɓe watta ɓe waɗa jingle mais e nder 3 mois on si portaɓe inni ok joni wawi men commencé mine wawi fuɗɗade si min fuɗɗi mo ɓe ɓe jonni plan de travail makko comment no waɗirta publicité heure ji ma ɗin si woni 20 heures 10 a araɗi ɓe anira émission o ɓe winda ka kaye moins 5 a yalta kay studio donc minen ko noon min fomira publicité ma on kadi voix montage no toon siko voix féminine kadi no toon no ɓe jannirtama donc noon affaire on fuɗɗi bon joni noon ɓay mi absettino bideoɗo on 10 000 joni noon mi fuɗɗi radio o jama fof eni joni guimi ɓe heeɓi radio sénégal ko ɗum addi succès on DJ Diallo ha ka fewndi ɗo alhamdoulillahi rabbil alamin ko noon fuɗɗori mi résimane ɗum quoi ouais en tout cas c'est très important humpanoɓe DJ Diallo konto rewi parcours makko ko honno voilà konno hewtiri hannde ɗo mais DJ Diallo premier émission mo zeruɗa waɗɗa responsabilisé émission ma ɓaya fuɗɗike kon waɗɗa ressentir mais ko fierté mawlanaɗo par ce que andi hannde ko muñiɗo tum fooli par ce que hannde sa yi kam fuɗɗi ɗon kaka boîte mi fuɗɗori ɓe radio ɓe noddinmi mi huuli yawgol on radio ɗon addi télévision e goɗɗi goo mais premier émission a on fierté a on kaka radio par ce que émission en radio e émission télévision siko anduɗo DJ Diallo tagui no waɗi différent min kaka radio m ɓurta wadde show donc kaka radio ko ɗon mi ɓuuri andude télévision donc premier émission an mo waɗi ka radio oxygène on ha hande mi jettatamo par ce que on tuma hari no satti pour yaheɓu cassette no satti youtube ala internet ala ɗo animateur joni hinno hay bobo heɓa ɗo ne wawi wonde animateur goy sino faala ya yawde kay youtube télécharge a inna ko animateur c'est ça ko a yanganaki wawa tawonte karama ko mum donc ko premier émission an ɗon on ka radio oxygène yimɓe guineɓe noddinmi welto woɓɓe hande mi daara ɓe tawa ɓe feƴƴinino ɓe noon lamaran sisibile keme yawno ha ɓe innitirimi baali maɓɓe yeah donc ɓen ɓe puusayno noon si waɗino anniversaire ji cafétéria walla ɓe ño'a ɓe adda piiji ɓe jonnanmi donc tawa kadi ko siɓɓe ma oma e noddude ko fierté ouais. Kon le tout premier auditeur de DJ Diallo dande ko mbo simi yejjitalde ko hakkunde ɗino Mohamed Ba ASC Bitik e Petiyoro Thiaroye ndeysaan hiɓeɗi ok c'est bon DJ Diallo la 2STV
DJ Diallo yangani ke culture guinéen DJ Diallo vraiment wakkili ke peji ɗin fof domaine ji ɗin fop hande DJ Diallo yeeyi boutique DJ Diallo waɗi mécanicien tolori DJ Diallo waɗi animation boîte de nuit DJ Diallo ɗi puuji busi DJ Diallo depuis fuɗɗiɗa ɗum ɗon ko honɗum réalise uɗa e ɗum ɗon fof ha wetango hande ka jooɗiɗa ɗo comme réalise beaucoup de choses. Pourquoi première question comme réalise kon mi watama joɗade ɗo hannema fof komi réalise parce que wo bunɗo ko suuɗiɗo donc première position hande hande mi yiyay ɗo buyno waɗa émission ji guinen est ce que a faami ɓeno wadde émission ji télévision ɓeno wadde émission di radio ɓeno wadde animation ka touruji ko ɓay ko fuɗɗano ko moƴƴuno ɗum ko réalisation no par ce que ko ɗum min haala manane mo ɗuɗini ko muyninta ajoto est ce que a faami mais population men o surtout e leñol men pulle fouta ko soutenance o woni ɓe donnoraki e meɗen donc ko ɗum retardi piiji ko mais côté réalisation c'est la fierté parce que hande émission ji ɗin heeɓi doole ɗum koye réalisation tawa d'accord DJ Diallo émission ji ɗin heeɓi doole bien sûr mais DJ Diallo no marde probléme e guinéen o fop jonno en ara ɗum ka deuxième partie par ce que ɗon andi ala ko ala saabu en akkita e téléphone o numéro téléphone o DJ Diallo jogui probléme e guinéen ɓen fop way après mi arta ɗum ɗon e ma c'est la première question ko awande oɗo question ko hande gominanima ok voilà aray en artay e clip goto mi akkita numéro téléphone 78 116 82 38 78 116 82 38 e kon woni émission kon woni ka naata direct ka émission yewda hande DJ Diallo walla Amadou Badiane namin de par ce que ɗon andi hande ko sati ko laati ɗen ɗo hay so yaha 2 heures de temps émission ko filmé may adda clip ka régime ka wuri guiɗo jamma production voilà may ka régime daren clip 78 116 82 38 78 116 82 38 enen e DJ Diallo de la DSTV émission teddungal ɗon andi kanko watta ɗum ka DSTV dasatake rondete DJ Diallo donc sa yi min ni ɗamarde probléme e guinéen on fof foppu no wi DJ Diallo no andi haaju mum on o weldi e guinéen on wo saati o fewndini haaju sina ɗum o jokki koyen makko alors que fof no wulde ɗum donc c'est des problème accu mi ƴetta goɗɗo taw premier auditeur on ka ligne arten allo assalamu aleykum DJ Diallo aleykum salam jarama naala ton ɗo leggal on jarama no marsude seeɗa wallahi sinaɗo weltana on jarama depuis 2008 addi hande on jarama no marsude eyi no naala ton no golle ɗe no famille on ça va yiɓe jam ko fima woni to ɓerde iɗon e jaam ok merci oɗo depuis l'an 2000 iɗon jokkodiri depuis l'an 2000 ɗon jokkodiri pourquoi DJ Diallo si fewndini haaji par exemple l'anniversaire walla piiji goo on say DJ Diallo yahay vers guinéen ɓe ɓen mais si DJ Diallo gayni haaju mum on hande kadi sanama fa notta goɗɗo wotta e gaɗɗo goɗɗum e côté ni mais ɗum ɗon na probléme no an ko ngi ɗum ko probléme ɗum na probléme no ƴetto notta o kadi acca na probléme allo jarama ɗon e jam Yantu. Ɗon noddami hoto ɗon inne honno. Noddan ko min Bosiriw joɗiɗo Dakar. Bosiriw Dakar ɗay jan. Jantu nala ton. Alhamdulillah. Ɗay yewde DJ Diallo. Monsieur Bosiriw on jarama. Awa. Hiɗon e jam. Jantunde. Hiɗon weltana moƴƴa foto kona seeɗa on jarama. Onon kadi o weltanama here dole kadi émission mum wono laɓa. Awa émission mum on jarama onon kadi buy albarka boy kono fewni Dakar ko jantunde awa albarka on jarama moƴƴa eyyi ko fala ko gadanan ɗon son oɗo kilipo oɗo kam d'accord miɗo wiro roɗɗi koye Diallo eyyi min darante clip oɗo si Allah jaaɓi eyyi merci ok merci beaucoup a darnamo clip oɗo en darnamo clip pourquoi wiɗa ko ɗum ɗon na probléme ɗum na probléme par ce que andi hande kiltiri on ka on ɗo e yoɓaka mo enen
par ce que sen yoɓanomo miɗo wadde yewdude malien jo ñande go malien jo par ce que o noddan spécial o ni mi o émission monɗa wadde siko menen malien ɓe ɓen communauté ma malien on joguinoma hareno a feƴƴino ɗo kono enen pulle fouta en yiɗata suttude momen d'accord a faami donc hande kaka haaju an tun ɗo mi wata invité de ma yaha par ce que ala nokkugo kam mi wata rewde ka watami jonde goɗɗum har koya sutenam ko ɗum minuma ɗon probléme ala ɗum ok merci probléme ala ɗon ƴetten goɗɗo kadi ok merci continue a faami donc hande ayni ɗo joni yimɓe ɓen inni ko si mi fewnini ha jon mi yaha ka yimɓe ɓen vers les gens n'est ce pas mais enen si mi yahano kadi noon e vers maɓɓe ko no wata d'accord mais non question arano moƴƴata hara moƴƴa joni ko sa haalni goɗɗo nawnare ma so wallitoma mais sa suuɗi nawnare ma ne honno wallitorto mais pourquoi wallama kadi ha dikka ronka arde makko wiyama merci non sala sanko laayi ɗiɗi ha tati ko sa sala sanko laabi acca ko laayi tati sa ligne yo bulo ko tamoto bulo ko moto parce que abo seeɗa garan yaafo parce que sa yi mi waɗi haaju an mi yehi mi holliti badiane mi ƴetta exemple badiane haaju on feƴƴi mi noddimo téléphone walla mi yeehi mi innimo kaare manque mi weltiki ko warɗa ko ɗum addoytamo ñande go ko ɗum addoytamo ñande go ka way mais menen mi meeɗa wadde fayda wadde anniversaire ta honto ko bonitu ɓe mi invité ɓen fof ya hoota mi nodditoɓe ñande go ɓe naɓe yahata hiɓe nandela hiɓe noddu tise beele sa heeɓi succès tigi tigi succès ko koɗo feetuɗo succès ko koɗo feeɗuɗo sa heeɓi succès a heɓay ayɓe c'est normal tant que heɓali ɓe anda jokka fus si fof yiɗima ama ya tinna si fof añima a rocca e tinna il faut heɓa yiɗɓe heɓa ayɓe ɗi kollijoyi ɗi fotata kono si wotorgañi ko ɗi anday hande namin toon ɗo dijejo guinen ka mais golle moƴƴe ko awdi jommum est ce que a faami sa indi ɗo joni guinen ɓe mi welda e fof no woddeɓe mi weldi par ce que no ɓe joni simi noddi ɗo woɓɓe ha jon ɓen ɗo ɓe waɗnaylam miɗo weldi e ɓen ɗo kono noon fof wattama beele an ka darɗa ɗo fof yiɗama est ce que a faami seede fof yiɗama a coami mina ɗo anniversaire ma walla haaju ma no arde ko sa ñande haaju ma on anta guiɗo e gaño c'est normal très bien ɗum non c'est normal beele joni fof wattama yiddude ok joni fof wattama yidde ɗum ɗon c'est très normal ok mais Diallo probléme makko on comme no mi wiri noon ɓe wi c'est à dire si Diallo fewndini haaju na ɓe wi ɗum wiwɗa non na mi wi non c'est à dire ko sa heeɓi haaju sa heeɓi haaju arata envers les gens tant que ala haaju beele allo ça va e townintini o fait ko ɗum fa ala wiide kala tant que a heɓali haaju ya townintini e jama o e jama o ko sa heeɓi haaju noon jippoɗa jama o déjà un mois avant haaju ma o fuɗɗoɗa yawgojo waɗa fréquente koye meɓen joni si jama noddima ma henda téléphone en fait non baƴa en fait ko haaju ma on tun annduɗa quoi voilà ko ɗum ene wolde an haaju ma joɗɗima ɗo non question mi pose ma wajan ay tag ko ɗum mi harna gon nane question on ko même question wonde garde ko tagaɗo ande haaju ma ko ɗum mi harta pourtant mi halni on ɗum e nder yewtere est ce que a faami innukol Diallo no tawniti andi kono welta pullo fouta enen pullo fouta kono welta men ko ñande o ñande ko mbiyawa mine ma kan won ɗo mi toroma okkan 100 francs okkan 2 francs min mi goma ɗum noon kono mi gomi jonnan teddugal mi jonima teddugal sen jogui business mo watten par ce que inni mi yettoma tayjitu bela ko pine o to fottintine e Sénégal arno e tan a andano mi andete en fotti Sénégal ɗo ha Allah waɗi en weldi inni kono tan kan accali ɓeeno asa ɓeeno ira ɓeeno asa ɓeeno ira ɓeeno asa no ero ira yata mi sayni jo exemple ko si haaju an on tun fewndike mi ande ko a neɗɗo ɗum ɗon ko haala colli noon d'accord ɗum ɗon ko pour ami ko haala colli jamanu konde et puis mo kadi janno addiɗo joni e koto guinéɓe surtout ma enen leñol pullo fouta wiiɗa Dj Diallo enen pullo fouta en wallidirta malien jo wiima en tant que alɗe l'animateur 2STV si tawno kamɓe malien ɓen goɗɗo ɓe wonno toon harano en dépassino ɗum ɗon par ce que enen en wallidirta par ce que ɓe soutenayi kamɓe culture maɓɓe on d'accord ɓe soutenayi culture ambassade on himo ɗo o soutena animateur ɓe on ɓeɗo ɓen je suis désolé te enen yen ɓuuri jogade doole ɓuuri ambassadeur on par ce que c'est wori ɗo fof nanayi
on andi mi da memina so memini na tunga mi yalta ko ambassadeur no do mais o teddina en o konzira en yaade Guinée be do be nay ko animateur o be non mimi sokkata juude ben parce que ben no golle mabbe kambe est ce que fami be haɓali poti be yaali bitiki be yaali bireti golle fasidden Allah bonni fi dum innugol jallo ko min inni mi ata min ma o kan 1 million ay ko mi fetudo mi ata min o kan 10000 ay ko feedo kono simi jogi ka haji min ya sutena non a sutena lan sia wa sa wata inna ala problème enen Guinée no di goddi do di a gaynali walla hara ko min haji no detaji godo a dali si be ronkima be ni ko townitido be ronkima non bente ko sular si be ronkima non be taya yarta be nano ko joggor rewbe hombo woni jokkatare ara tuba mawura si désolé yobe yafa ko télévision kono il faut yewten kono na wondo kadi wo una da una e woru nyamako awona e nyande go e woru nyamako je suis désolé pour la terre Badiane yes parce que son même là il faut yewten quoi il faut yewten ene Guinéen bebe il y a beaucoup de sabotage ici d'accord il sabotindir de hore meden ok ngarta no joni parce que vas-y kala question mo je suis prêt maintenant era ndiam non mi attendez mi don daka itu godo voilà itu godo kali yetten goddo kali 78 116 82 38 assalamu alaikum aleykum salam on jarama do e jang ya alhamdulillah DJ Bella way anda émission no weli hande moƴƴa la seeda vraiment yewde DJ Diallo ngayuri ndi hande assalamu alaikum Diallo assalamu alaikum aleykum salam no yiwi mbadi on jarama tan ala e modon andi ko hombo mi humpita mi monsieur Alpha Koloban Alpha Ba Koloban ça c'est mon ami Alpha kanko ni mari jama jatoje non tetto Alpha ça in tum Alpha ni Diallo ko mari jam vrai noy Alpha no welde Alpha noy ça va grand nami fay hay 2007 bi yeyna kede goto LG Dakar ko gonga ma ka salen hiday jam ko gonga no welde hay Koloban hay yidi Koloban hay dandi kay dan mi do andi ko gonga neɗɗo manni ɗo billahi wallahi hara mbiɗa joguino an mani 5 personnes hanno vraiment hanno laggine hanno ɓe wiwamiɗo mi jogui ɗo noon billahi wallahi ko gonga par ce que gonga haalɗa ala ko haalɗa ko fo ala ko feƴatana ko gonga ɗum haalɗa non ene ɗum fuɗa ko ɗum haɓe wallodirta wimi accu ɓay tum ɓeyni laaɓay poye hande laaɓay wona janggo woɓɓe moɓe bagage Sénégal ɗo mi wondiri par ce que min fof ko ɗo tawimi grand fop ko ɗo tawimi gila ko artiste ɓe jooɗi ɓe la aya ɗo min laaɓay pos on gasi ɓe haaliɗo ko ma ɗum doppima non joni jooɗe to heɗo ɗon fomp ƴette cotonti neɗɗo e loppi sa toni minen anda par ce que hande sa noddi hande ɗum heewa tef mais c'est ça a faami ka mais sa dañi hande premier ma ɗum jubaltiɗo ko Guinée ko Dié Diallo min andi ko Dié Diallo min andi a faami ɓe wiyata mum ɓoyi ko an ka roy kaye faami vraiment ka roy kaye billahi wallah talla hakkille wallah d'accord minen ko haalɗa kon ko ala neɗɗo mbiyata ɗon andi temedere hayɓe mari temedere yiɗɗo walla kono nde men anda d'accord Diallo anda ka roy kaye ok merci grand Alpha ala ko haalma DJ pour jotta fanka ala ko haale Diallo moƴƴade o moƴƴa ko en makko andi DJ Bella accu a waɗa haɓe tawa ma ga joni fami ka a waɗa haɓe tawa ma ga nodi goɗɗi ko nodi haalaji ko ɗi ta haalde télévision ɓe tawete ga no andi gonga andi ko nafi yiɗa gonga so gonga le wole ay enen siɗe wallide ɗum walla siɗe wallide hano naɗo wonde d'accord enen Guinéen fof wonda sa temi ene pulla foti hande landigi gandal jogui jawdi nani fof gore ɓuuri jogade kono e wallodirta a faami ko ɗo tawata goɗɗa jogui har personnel am no tawa har siɗɗo mum hande warma har ko yeeyo goro walla manno hara mo soɗa gayno wona mo sappo ƴantama cewɗi way ɗum laatmano il faut wallidiren ko ɗiƴal ko haala gonga noon nani gonga walla sa nafi goy kono noon gonga no ɗum gonga d'accord mais vraiment hara Allah nawra yeeso Allah hawde reena nawra yeeso mere yurmande de wallidirde merci beaucoup grand Alpha ara mi wiro histriɗo on ko banda inno kadi ko honno oya dijoya ko on dakka Badiane Amadou Badiane Amadou Badiane promoteur mi hiri ko moƴƴata se ladde hiri moƴƴa d'accord Dié Diallo a jarnama a jarama non ɓe invité ɗon ɓe ɓuuri laaɓay poye kono hande laaɓay la poste ok merci beaucoup merci grand Alpha depuis Koloban merci beaucoup aray en salmini jamman fof
Diallo wawi badiane ko ha wonno pose de non vas-y. Ok DJ Diallo hande programme ji busino wodi par ce que association de l'animateur guinéen au Sénégal ɗum wanno ɗo mi haalta fiɗum no sa pasen ɗo no accu haale non pas andi on waɗi non koye laaɓoyiya grand andi on no waɗi yahayilto woni miiɗa Diallo il faut que laɓɓinen ɗo Vas-y. par ce que le problème que foppu ko wonno adduno probléme on ka association de l'animateur guinéen DJ o wi ko an DJ Diallo joni on nani ɗo jente de ono wonɓe darde ɓen wonani guinéen ɓe fof inni ko min jogoti probléme c'est-à-dire le problème non bo iwi ɗon joni wo animateur o kadi ni ene min voilà merci beaucoup dandi ko non déjà Non, déjà attends, on association mon kono formino ɗon association non déjà non, kanko e mo andi Diallo non écoute-moi non kanko e mo andi maintenant écoute-moi Diallo ko an woni premier c'est que kontota wonno ɗen émission o ko ɗon mi faala kay par ce que heeɗiɓe ɓen mi faala ɓe andu ko la poste émission on nanen ka wonnoɗen ko kaka jama on soutenata jonnon ko ɗon mi faala en yen lento non soutenata donc il faut ɗe ganduɗo Ok. guinéen mais soutenata awa jonnon On a passé dans- soutenata et puis sabotugol goɗɗo moƴƴa est ce que a faami mo be avant de allah demadna o woli ka o annima destin ka rewata fou ha ñande ƴettema andi pour le photo ko no andi ɓurɓe ɓe min ta fo ko ñande mayɗa ɓe nayi haari ko moƴƴo kono ñande wurɗa ɓe na on ko foojo say no ha andani ɓe ɗum ɗum a wonay ka koye huma yiɗɗoma waltade ngo waltotoma tum est ce que a faami yiɗɗoma waltade o wallitotoma te ɗo innuyi ko allah woni ɗo he est ce que a faami ko allah woni ɗon ko allah windi kon sa añi bela jooɗi ha janggo ko waɗe makko ngo a wata ittude Ouais. donc ko ɗon min mi gomi na mantina bungo min est ce que min ko mi yidata ɓen ko ono yon yida ɗum hemɓe min se bouge beaucoup hay 7 heures kam won ɗo mi yaltay mi tawi o ñamude asi goɗɗo en ni carrément que miɗo honti min d' accord onon ko jalousie yagal joni ok ƴette goɗɗo ka ligne allo allo Ouais, alors, oui DJ Bella et DJ Bella Joli. no marsuɗeɗa e jang Jantu Nalaton, alhamdulillah Rado Seda. seeɗa wawi tan no muñanani kombo Ko suka mo siɗɗoma jeyaɗo Dakar, wonɗo Dakar ɗo jeyaɗo Leymiro. d' accord les miro Mi wiye yerjino depuis Fas. d' accord merci yero juma les miro depuis Fas Miɗo wiro on ɗon. en yewtike mo moƴƴa Hay DJ Bella o ngo kongo ngo yewtiɗo nanen. Nde waali ɗo miɗo ndaara on tele ɗo. Wallahi o yewti konngol ara meɗen mbaɗodirno hannde dande makko ɓuuɓayno. d' accord woni konngol hongo Ayi ko wi ko enen pullo en sabotinira sa jokkiɗo hunde ɓen nayi bonnete yimɓe wallahi ko haqiqa makko noon hannde ara meɗen mbaɗodirno hannde o yara heno boisson non weefu no woodi mo mari miɗo daramo ɗo kanko miɗo daramo ɗo kanko e dow kefilu bitikiji ɓuyon liɓi ɗo ko ɗum accoto grand min tan neldan weefu yo allah waɗa barke golle ma hannde ara meɗen mbaɗodirno mi waɗanaynomo kon sabi kongo wi enen pullo fouta en wallidirta enen pullo fouta ko annidirɗen kon enen pullo fouta ko saabodidirten kon non wallahi hande miɗo jiɗi konno mi yirata mo yitere yero na anniversaire lango jallono toon kanko woni présentateur sa a yeymo salla dia ay commune to mako ay commune to mako le 3 décembre eyo joni grand hero a jarama nani merci joni ara miɗo landi ɗum dédicace goto daranami alphajo dara goto ara ko welɗo d' accord nani merci beaucoup min gokkete ka jikke miɗo hiwromo ɗon saabu gokkongol makko ɗo 1000 fois a jarama merci merci la nodda on ɗo depuis Fas a jarama min gokkete alphaji dara jikke si allah jaɓi ɓay a jogui jikke merci merci beaucoup grand yero leymiro faro kanko kadi en salmin aliou faro kotirawo makko on DJ Diallo hande woni invité de jour on ka émission Labay Poy si tawno DJ ɓe fof no won wawɗa vraiment no weeli par ce que buy men noddiɗo ñando adda gantuji mais an yontere hande gantu moɗɗa o min famunoma wiiɗa rectifié aren lundi prochain donc min affaire o min faami mais DJ Diallo hande
guinéen ɓe ala soutenirde enen animateur on par exemple joni ko honno wadde enen jowaɗen waɗude ha tawata enen en fottay entre men tawata si en wowlali hunde en waɗali hunde wawata wonde enen en wawata fottude enen animateur parce que nafiyagal ngal no e nder men question badiam jontima c'est très simple non c'est très simple c'est très simple parce que mo be no haɓɓiti ko e haɗi o yeeha c'est très simple ɗum no wari ko ɗum wari en ɗo ko ɗum waɗi artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen ɓe respectata animateur ɓe hay bobo ma on ka suudu sa teddinalimo fewɗo o teddintama bobo mo jibiɗa sa teddinalimo ka suudu ma o teddintama combien de fois association DJ créé ɗa ɗo mi larde on question de non ko no sa mi haali ɗum noon ko par ce que a juɓɓiti nane seeɗa donc mo ɓe no andi no DJ Diallo nan no ɓuuri DJ Adra no DJ Adra noon DJ Diallo ko fojo no Bella Diol no andi no ɓuuri Bodiane ko noon wonɗen est ce que a faami inni mi yettoma mais ko noon wonɗen attention Diallo ɓe wi ɓe buusi wowluno ko formuɗen association avant informude ɓuy wi sen formi DJ Diallo en tant que mo DGTV fenɗo mo hownidini marsata par ce que sina kanko waɗi ɗum ɗo marsa et alors que yawno ha certain moment tay Diallo arta ha reni yo association DJ o hakkude maɗa e Allah ko on réunion de woni defu reni o a arali par ce que ɓay arali on de reni o woɓɓe amen to wi non joni Diallo woni ɓay woni mo DG ko kanko to jogui ɗo télé heddiɓe fof ko andi on on perde réseau seeɗa ko télévision wonɗen on association DJ jenteɗo noon seede ƴettugol ko tuni aduna o fen ɗon hulɓini ke koy DGTV ko ani hombo créa émission teddugal ko ani hombo créa association on DJ mo walta ko ani hombo ɗum ko wonɗa wolde ɗo yonali même 2 ans taw o association mo sakkitiɗen crédit yonali 2 ans sakkino ko mo avant papis wonno président écoute haɗa won seeɗa DGTV papis non heɗo la miyeta ko papis woni président papis kono président heɗo la miyeta ko ɗum papis ko ani hombo woni président ɗo Papis, bon, j'ai oublié les années, mais en tout cas, en 2017... Toi, tu es malade. DGTV, émission Teddungal no fuɗɗi, ɗum sa ko question mom dono marde pour anniversaire jarayɗi ɗi. Mais mi okka ɓe ɗo. C'est le 8 août 2019. 2009. 2009, août. Voilà. Est-ce que a famille émission on fuɗɗi, c'était mardi. Association de DJ ko après. On association de DJ compte ha hande min kono mi bonnita ha hande mi wona le président association de DJ inne go apparemment non ko don non wonno daƴƴe no appela maire mon andi ko dum yewti mo voilà no habbola maire mon inno mi yetuma min mi da innugo en wade président kami gaynata min ko mi gaynta ko min te carrément mi gaynta he wolugol gonga hatta article si'a ko dum pullo fotayni min mi wona président association de DJ ɗin président association ɗin créanoɗi ɗon fof ha hande kam fotaka réunion himo ɗo ha hande inna kande yanka DJ Diallo réunion nam président DJ toujours no wodi kam waɗa ton est ce que a faami mais si ɓe inni donc premier on ɗon boni papis yaari Guinée mandaw yaari Angola ɓay joni a yejiti mi aranama mi andi fof ko ko joni non waɗaɗo président on o yaari la Guinée no e serde men mene wonɓe ɗo non go o e yaari Angola ɗaɓɓogo kalsi koyemen jooɗo menen kamɓe ɓe yaaɓe ɗaɓa kalsi menen men jooɗo Diallo donc habbo mi yitta seeɗa par ce que andi kon waɗi kuɓede ɗon non kuɓede ɗon a kuppata ka fiyon ɗum Badiane bisi ɓeɗet ala toon mais a DJ Diallo depuis comment dirais-je Papis waɗa président de l'association des animateurs guinéens au Sénégal hawre DJ Diallo e Papis no woodi ko woni hakkunde maɓɓe honno wonna ko ɓe honno mais wonɗo non mi wa ko woni hakkunde maɓɓe kon mi yettama joni émission on ko laaɓa ko woni hakkunde maɓɓe kon ko wonde manɗade ma Papis no régli kaydeji fi DGTV ha hendi émission DGTV Diallo yehi wayliti hetti on émission DGTV no amiɗo gandi ɗi Diallo noon joni noon Papis vraiment seytini Fodé Baro ari ɗo Fodé Baro ko ari ɗo yiide Papis ɓe waɗi entre en tout Papis no voilà no natani ha o ɓe directeur nostalgie on laggine
o ya fode baro bolimo e DJ Papis laati DJ Papis immi hammi lagine c'est que John agbo dum yara jallo parce que ko labbi mi labbi na voilà parce que labbi mi John no bari woni Papis arti wi men kanyum kanko jeyno émission DGTV parce que kanko andire Ela Diaye kanko andire mi anda bibbe Ela Diaye kadi a fami donc war kanko di kadi damandi ni fo en tant que mo jangi et c'est comme ça Diallo janga fami a fami non Diallo janga voilà tasude et ça comprendre donc e hander mu Diallo rewi ko rewete ko fop yahi kopoti émission mum o yi tu Diallo fuddo émission donc dum non ari hakkunde amen kander bureau ton wondema jono kadi Diallo tawi me wadi dereni o bay mo fuddi émission wala yarde fop ni o ko wiya ko noni me yet non kala ko Diallo okki marsata on say ko Adra Mandaw min Cerno Bari Malado Allah ina Oumar Sadio fe'inino a fami donc AMD non c'est-à-dire commande Mama Yerge a fami 0140 DJ Bouba mo Mali donc ben don fo bon DJ Wuri donc a fami tout ça meden e mum hari no heti kono enfin ko yahuno dum don woni problème on don tay hande kadi problème Diallo e DJ ben ari jona gayni joni ko version ma amonanda o min kadi ma de version gango ouais c'est ça voilà kala bay po wonde joni e nder halama Papis innima kanko woymo jangi o déposi kayidiji makko en télévision entreprise ko ente entreprise kon bembe ala mouvement sukan ko enen pour le foot jogi mouvement sukan si tay woni o déposi ha o wadi bande annonce makko ko honno hakkil ono marbe hakkil be woni yewde ko honno min DJ Diallo mo ala gandal lon yata wada bande annonce am min be jettammi question ça c'est poser une question non go deuxième chose min aisi alla kellanima goto ata cipinde nyando cipino a cipoto mais jaben ko Allah watta ko bloku téléphone on taw yafo bloku taw yafo yafo sed a fami donc go Papis o yeyi DSTV très bien mimi yeyi DSTV ko kam kati ma yaade ouais on fotu Papis ene jeydo télé e directeur jo addado ton ben ko gotum non nagge e nene mun ko gotum ka dañe nene mum ko pular mi seneo min kay ko pular men jabma Papis no heɗa ɓugol émission miɗo heɗa ɓugol émission kanko ko Bessel o yiidi direct yandi Bessel ko kanko yiidi tawi ko deux choses oɗi émission radio no ton émission télévision no ton min noon mi wonno sa oɗɗu téléphone wonno goɗɗo ndode min ko mi nodda DSTV nden ñande ko ñalorma mi nodda e télé 15 heures min na secrétaire no dimmi na ɓiɗɗo no dimmi na madame Diaye no dimmi ko jon télévision no dimmi waɗɗo kalisiji mum on udditi télévision mum on ko kanko no dimmi min hande ka yoten ɗo min hakkude Ela Diaye ala secrétaire yon sikka si ko émission Pullo Fouta aɗa ko Pullo Fouta walla Guinéen jonnola on émission hayno roccino hayno mi laɗanoma ye par ce que inuy ko minuma sen jiiɓitiɗo wonno piiji buy yaltay a faami min mi dépose andi kon to waɗi bandano san BT on honno rapportage ugan kon to waɗi kon min mi yewta Ela Diaye nimmi miɗo faala émission guinéno kara ko pular par ce que ɓe tampinimmi en Europe ouais. est ce que a faami Papis ko Bessel ye yiidi Bessel ko simple employé je ƴettaɗo directrice jo joni an ya fokkiti waño ono fokkiti waño on fof ko tewo faala ɗon attiɗo fellude o adɗo fellude o min noon mi hawre digire molnande mi ƴettata non attends non ka laɓɓinanta men hande ko non mi laɓɓina ko ni woniri min ko Ela Diaye noddimmi téléphone voilà andi ko no heɗo noon Ela Diaye noddimmi téléphone min na Bessel Bas noddimmi téléphone ko Ela Diaye noddimmi téléphone premier ji clip ji ɗin ko kanko yoɓi mbuuɗi makko ɗi France sa clip si yalti laggine on giɗo jamano andi ko wonta kon hara heno ɗo seedannoɗa Camara production ka
no ala silla production leader de la Guinée din faut ko pari di yaltina si be yaltini la Guinée to ko direct ko camera sorta di yeyta ton par DVD min ala so ando no mi ala clip on noddu tun téléphone ko jodi kabiro on noddi be addi par DHL be addi woni wolu kala ko falna on to mako an kon yaltuno Alpha Jara me boy pointir mo Ablaye Keita en Maulana ni din don sana ko ya galle ngo ya pato ko o adani mit 20 DVD o boli mit no manni papi si tu mi no fuddo émission John non pose en question no apporte ta mes questions John non yo jama on Zizou oui mi himo e fel lugol mi do e fel lugol mi awre digire nenere den jogi be bibbe be on ngoy ni wat nang émission nden ñande mi nodda ɗo ko min o pay ko noddunogo la inte ko DJ Taga ko kanko ɗo timi DGCV tawi fo débaro no yaltini wulle mo noon di fala wulle naara fisiru wali ɓe na dimmi ɗon e studio hum ɓe roccidi lampe fop kamɓe kaɓe on to ɓe waywa sa yahi ka yaasi to ɓe dari portoɓe no nder ton ɓe ni présente émission ɓe ƴetti 3 clip Baba Mal e Fodé Baro mi yejjiti clip go ko hombugo ɓe ni présente me ɓe addani mi julere min na émission mi dartode min je crée de l'ambiance tawi woɓɓe goo kon andano woɓɓe goo même de sénégalais ƴettama to DGCV arɗo jogui Racine ha joni mo e mettude Racine TV way voilà ko ɗin ɗiɗi adduno probléme min Papis dépose kayɗiji mum min mi dépose ko ɗuma kayɗiji am kanko ko dépose kaka besel an ko dépose ka hoore nden min ko ela Ndiaye noddimi jon télé noon si noddima so ƴettaɗo caméra ji mo ya ƴettafi on ara utta télévision mo si on noddima ko on jogueɗa probléme voilà c'est ça ha hande no miɗo ɗon buy kat no yeehi to rewi leydi inna meɗen faala publicité ka émission DJ Diallo walla meɗen faala ni ɓen ne yiltide ka DJ Diallo ko ɗo waɗi minduma si ko Pullo Fouta jeyno on émission walla Pullo Fouta walla Guinéenjo hayno mi raɗanoma par ce que yimɓe men ɓen ɓe moƴƴa woɓɓe ɓen no wonta DGCV deux semaines anani ɗum laɓɓin kadi non saɗa di mi laɓɓin kadi par ce que ɗo andene non ko enɗa laaɓa e poye laɓɓin kadi Diallo andene ɗiɗo no gasa ko woɓɓe go woni anda rewdu ɓay noon a inni mi faala ka laaɓu ɗo min mi janfaki Papis hande janfa Papis janggo Sayon Camara naɓama ɗon concert Sayon Camara no fewndi promoteur ɓe ɗo ɓeymi ɓe animateur ɓe ɗo ɓe ni wo kamɓe no Diallo no abaramiyani promoteur e animateur wi oɗo e oɗo waɗi ko émission laɓay poy voilà il faut parler il faut non min ene iɗa andimmi mino anduma min mi suuɗatade min mi ala takka waɗi manam sous région ɓe immi kamɓe DJ Thierno Bara ɓe immi ɓe yehi ka télévision DSTV ɓe ni carrément ko émission men faala pour Sayon Camara mi anda mboɓe addayno min miɗo toon ɓe wolnallam d'accord ɓe ɓeyde secrétaire on secrétaire on ni lépp luy Guinéen fii Diallo c'est Diallo qui va diriger est ce que a faami lépp luy Guinéen fii ko Diallo dirisata son famodare Diallo y a pas de problème ko ɗum hanno publicité ji ɗin feƴƴa ɗum ko janfano est ce que a faami ɗon ko go'o radio udditi ɗon 88 88.4 origine hande moy mottude émission ji ɗin ko noon dogata après ciɗo wattu ara ɗi est ce que a faami est ce que a faami Sanu comme andi ɗon Sanu namin o yidi Habib e DJ Son Habib ouais je le connais ɓe régli émission ji toon ɓe yidi e directeur jogo kadi ko radio on uttete est ce que a faami yandi Habib ɓayɓe fuɗɗi ko émission o ko premier morceau goto waɗi morceau goto Allah ko atta kon min mi waɗi nettre hen quoi par ce que sa tawi goɗɗo e galle plus de duuɓi 5 duuɓi 6 ha haray kankadi mo andi toon coɓɓu hay ce que duusiɗi haray mo andi no woni ara no wodi ka wujjete naade est ce que a faami awa ɓayɓe hollita Allah ɓe fuɗɗi émission maɓɓe mais ko morceau goto ɓe waɗi koɗo ɓe naata mawludu mo Ceerno Mamadou miɗo heɗiti Ela Ndiaye noddi téléphone tawi mo dogginde auto makko kala ka yata Sénégal gara
ko noon radio nangi o inni ono di direct min kon to men landi ɓe haalnimi ɗum o inni kon wonne wadde comme wonne wadde ɗon émission directeur mi anda directeur ini wo ko Habib addo ɓen wadde émission arrêtez moi ça morceau goto ɓaɗi ɓe coupe émission o est ce que a faami mais pourquoi a jaɓanaali ɓe yewɗa ɓe gonga ɓe waɗi émission o mais mais attends mo suuɗi kema mo suuɗi kema mo suuɗi kema mo suuɗi kema ko ɗum pour le fotene mo suuɗi kema mo suuɗima fure helu bape a boɗamo ka berɗe non je suis désolé est ce que a faami ɗum noon feƴƴi kono innuyi ɓe fuɗɗi en de andi ko ɓe wanno ko commentaire ɓe ni hay goto wataɓe barude Big San te min hande Big San hande kala ko heɓi e culture c'est moi non ɗum ɗo no laaɓo c'est moi est ce que a faami donc ɗum noon kadi feƴƴiri noon ɓurtiri noon e goɗɗi e honɗi non ko ɗum koynda koye la poste non mi juttane min ko noon mi ndiri DSTV d'accord est ce que a faami ɗon goɗɗo a tawa wadde bande annonce eraji anandi bande oɗo Bodian waɗi bande annonce o ƴettama toon goɗɗo go aroya to ɓe itta on ɗon hay fuɗɗaka émission ɗum hakkille ƴetta ɗum onon kadi d'accord acce tunninkol goɗɗo non hande mi wawi d' accorde ka wiɗa kon par ce que papisi déjà il n'était pas là non kono il faut laaɓa sina ɗum yontere nderene mo ɗo addu goɗɗo go kadi laaɓa e poy ko noon non nanen haali fi Sayon Camara sous région awli ɗon ceerno bari haali ɗon ceerno bari goto ko ceerno bari digge goto kawa ceerno bari goɗɗo go kadi ko DJ ceerno bari ok merci beaucoup est ce que a faami ok bon min mi accusatagoy mais miɗo fanki ɗum ok est ce que a faami e goɗɗi goo est ce que a faami ha o artiste laggine ɗo c'est que son ndaaru piiji ɗin ko ɗum wari culture on fewno ɗo andi ɓenne kenko ƴorene ko kenketen ko ɗayre chaque émission si Diallo waɗi émission toutes les artistes guinen ceerno Mamadou men heeɓi ɗo probléme ko yaltina album makko on 2012 mi yawno dédicace makko on mi waɗi interview mi waɗi image ji labaɗi no ka YouTube tappu joni ceerno Mamadou concert dédicace ko YouTube ayyey est ce que a faami o waɗi dédicace makko on ɗum ko album makko kele kelama tawi min e rikano fokkiti laaɓe est ce que a faami mi yehi ɗo Conakry mik paraya Alpha Jodara ɓe ƴetti junngo ceerno maɓɓe ɓe ni min alfinima comme paykum tawi on tuma ko mamum joguimo iɗa andi ko woni halde ko iɗa andi mamum moƴƴa a faami mais waɗi dédication mi waɗi affaire on laaɓa CD ji ɗin a andi sa soodi cassette wal sa soodi ticket ɓe jonnorto CD min Diawadou mi falami awde laaɓe par ce que mi hota direct Dakar est ce que a faami Diawadou ndaari keesji ɗin fof tawi CD ji ɗin lanni hakkude Allah taguɗo lan on ɓeni joni il faut min yirtoto ka maison mini mi wata ɗum annade andi ko mbokkimi seede ceerno Mamadou wona ceerno Mamadou wona ménagére makko wona Diawadou Ba wona promoteur jo wona fof ko fans jo jiwo ndaray ɗo émission teddungal lagine on DJ Diallo waɗen photo fi Allah fe menen men darte ɗo chaque mardi mi sippi mi waɗi photo ko ɓay o nani mi o inni carrément que mi heɓal seede ceerno Mamadou noon par ce que miɗo dowa wadde promotion makko Dakar mamum inni men grand hayso ko 200 000 walla 100 000 jonɗa men min yaha Dakar par ce que a wallitike men kono min miiɗa tuuta ñaamita min sen gayni en gayni sika a faami sa heɓente Diallo ko feetuɗo par ce que mi walantama naafigiyagal min ko noon min eyra a mbuuɗi kadi hay sa waɗi ndu suuɗɗo fof mbuuɗi ha heewi hulɓintalan par ce que tagaɗo anday ko Allah foduma kon a hendoto sa pooɗanike ko Allah jonnale ma a wujjay donc ɗum noon waɗi min yewti ha min ɗumani mission falam joni ɗo avance mamo inni y a pas de probléme on debbo ɗon inni ɓay han heɓal seede a fokkiti gasi jaɓo o seede ɗo o soodu tike o ha gani ɓe joni mo seede o ni waɗo o seede naɓoro seede ɗo min ni o ni gasi ɓay min ɗo Conakry gam mi heɓa mi ɗaɓɓaymo andi on ɗum o kammo mi ƴetti o seede ko hakkude laabe e Conakry mi copie seede on ko ordinateur an o ganda e woɓɓe no charge de ni portable ji ka ɗuma ka lawol ni ɓe branche e batterie ɓe mi arɗo min ni branche ana mi copie o seede o branche ne mi o ni kombo ceerno Mamadou Kesso ni o ni grand wallan mi ƴetti clé mi waylanimo ɗo mi addori seede al ngal ɗo mi fuɗɗi promotion makko FM Sénégal
DJ ɓe ɓe fuɗɗinde o miɗo jonna CD ji ceerno mamadou no jonnimi CD ji miɗo waɗi bloki ɗi mi inni kala faalaɗo CD ceerno mamadou ɓay joni woni ko noon yo ƴettu avion walla ƴetta gertogal walla ƴetta teppere mo yaha ha Conakry sooda CD on jallo ari noon ko noon koye watta ka sa heeɓi songo mais innuymi c'est normal sa woni animateur jo a waɗa recherche ko ɗum woni e warde culture on fen ɗo mo be innuyi son yalta e tumɓe yaɓe télécharge yon vrai animateur jo un vrai animateur animirta son YouTube vrai animateur jo yiɗɗo culture on haɗa yiɗu animirta son YouTube toutes les artistes ɓe andi min adda e somma na bungo par ce que innuyi min ko Allah hokkini mi chance ɗon mi soodino CD wal 10 000 mi soodi CD 7 000 qualité CD ma on e qualité cassette na gotum hiɗa andi ko animateur jo je suis désolé min sed après koko ceerno mamadou ari ɗo concert ha ko hewti kundara mo noddilan min jarayɗama ar waɗa concert ma ɓeɓe rewi kon waɗa ɗo kon an hiɗa andi sa mais min na mi wowlowo aja ƴette goɗɗo ceerno mamadou ha hewti ɗo koko jooɗi Top FM o confirme o inni min men journal CD walla hay DJ Diallo way ɗon ko gonga laaɓano naya laɓɓin ɗon ƴette ko gonga acca non ceerno maɗa confirme ɗo salamu aleykum ƴetto noon kalin allo oui on jarama ɗo e jang jantu yettude Allah no marsude na ɗon noddame hon ɗon inne honno DJ Ceerno Bari d'accord DJ Ceerno Bari mi wayno arat alhamdulillah ɗo e jang yedde Allah min ɗo ƴiwde ɗo émission mo d'accord ka téléphone anga d'accord miɗo heeɗi émission quoi d'accord merci beaucoup ko participe ɗa ko ok comme parti ko ɓaynani inde an toon mi tawi ɗum ɗo il faut laaɓata o puisque ɗo mi waat anmi anotaro bon Diallo inni o komin e Nabi Fayon Camara ka DCC o andali min ha hande imo andi ha hande depuis fuɗɗi hano mi heɓiri télé ni ha hande mi tippal DCC ina ko kanko e mutunomi ɗum kadi ko anniversaire makko bon mi yahi kadi mi tarti hay mi feƴƴali ka émission ɗum ko waɗangol mum promotion o invité fewndo ko innaɓe jeɗɗen fof moƴƴini o inni hannde ko yaha DCC mardi arowo ɗo d'accord mi yahi mi tardi volume mi yahi mi tawi émission o no wadde fin ko ɗum ɗon mi tippi DCS TV ok ha hande yo ami hoorema an bela hen wondi 14 ans ha hande a yiilan émission e Diallo DCS TV non bon ha hande a yii kadi nde soirée makko mi wona live salade makko non kono somo haalude yo miijo men nanali ɗon malalle men wondi 12 ans ceerno Bari no fado men nanali ko wolɗa ɓawa kon seeɗa men nanal ko wolɗa ɓawa kon seeɗa min malallen kadi men wondi 12 ans ha hande ɓe jaɓali mi ƴettino mi yaha DJ Diallo mi yaha kanko Saliou walla Diaw walla kanko malal yaade namin Ceerno Bari accela mi jaɓatami min mi yaha toon ok a faami donc kamɓe on no jaɓataya donc ceerno Bari ceerno Bari calmez-vous sabbo on no jaɓata non a jaɓata yaha calme allez jiye ceerno Bari c'est à dire ko sur région woni ko Saliou Leymiro e président Malal e Diawo yahayno an a jaɓata ɓe jaɓatano yaha walla ko an wonno jaɓata yahude non ɓe meeɗala hiɓɓen hande yaade ɓeeɗo arɓeɗa Diallo ok d'accord ha hande aha ɗum ɗo yo laaɓa fen ɗo ɓe dawde ɓe heeɗi a faami si goɗɗo wolde télé yo wowlu kanko Diallo ha hande mi yahi ka nde wotere te ko kanko mutunomi ɗum kadi dernier réunion wannude monument probano andicimo ka monument miɗo andi yo bon mi deppi DCS ha hande mi tippali nder toon d'accord sina daññande ok d'accord awa haray ɗon o tooñilam aɗon haray noon miɗo félicito toujours kala mo invité to e no woodi so jiɓɓide nana hoorema yon diwde ɗon feɗɗe ko ɗum waɗi minima question minama laaɓa koye piiji buy an beela yandi ƴaƴan koye naatde ka culture ɗo woni an yandi ɗo a yangode minen ɗo fof ɓalamo a wontaden voilà ko pourtant min ya toɓude question ji ɗi andi piiji buy hara ala ko takkagol ɓay ko laɓɓi hara laɓɓin fof a yimɓe ɓe wara no hen ɗum no heedi
est ce que a faami haray ko ɗum noon conseil taw quoi neɗɗo komo invité to o ƴitti jeymo avant o heɓtade place ƴetti joom ƴetti ka o rewi ɗum ha andon vraiment ɗum ɗo son doƴƴi makko ɗum kanko invité o o anda o sikkano yo andi ɗum ɗo ko ɗum wonta émission Labay Boyo haray ko ɗum ɗumni conseil taw hara miɗo félicité on miɗo arde weltani PDG bon weltani Guinée wonɓe darde ɗum d' accord ko wi kon kadi vraiment kadi ko keltino hande innama kelti waɗiɗo imo hoore vraiment ko gonga makko puisque ko watta ɗo émission ji 3.4 oxygène haari asus tawde ɗo e 40 kola pula min waɗayno ɗo soare hande hoore ma na ƴettaynoyde bule sehor ɓe agresa ɓe ƴatta ɗum haari nderen ko nderen ko hande heɓuɗen ɗo dole ɓe jaaji ɗin ɗum no taƴude quoi réseau no taƴude d' accord réseau faami haray kadi andi vidéo bi no wino no fuɗɗorino hande sa yimmi no andi millieji waɗi lik koko waɗi fayt o waɗi fayde kanko atti Dj Salam atti Dj Wuri ha min e malaɓe asra men waddi ni ha no fewderɗen ɗo ni kono enen Guinée o gonga garam wala no wola haala wo ala andito karama kum andito an ko mi rewma mi rew ha mi janggi ha mi andi ko angal ngal ɗon teddungal tampine il faut anden karama ko men anden oɗo no addi anden oɗo no ɓuuri e gonga oɗo janni e ko ɗum ɗon woni en jaɓantaki enen kinen fuuɗe en jaɓanta ɗum leydi men ndi ɓuuri en e jaɓi allo oui mbeɗa heɗima d' accord haray ko ɗum ɗon waɗen haccude wi komo waɗi fayt ko gonga makko wona ka o rewali ha Guinée on dariɗo ha heeɓi doole ha ɗum ɗon vraiment ko gonga sa daari fen sérétion ñanden tun émission waɗi ka radio an kono émission addu probléme ɗo ɓe jooɗike ka radio ɓeyni menen ancien jeɗɗen ko ɗiɓo triste men wonno wallidiraɗo men wallani Sénégal wo honnu ɓe inni enen diƴƴeɓe aranɓe ɓen en wallani ɗo en wallani sénétion soare walla tomo rewali e ma walla rewali an walla rewali e malaɗo ala on ala sila fuɗɗino ɗo neɓali ala kono ɓe jaɓata reconnaissance ko feƴƴuno ɓaawo faami ɗum noon inen ko ɗum ɗon tampinen mo ɓe yo anndu oɗo mi jaɓanmo vraiment oɗo kañum hattino ko ɗum ɗon nafata en kono so tawi attinoɗo toujours en waɗi ɗum honɗo annda waɗali fuy waɓɓe hannde ɓe waɗi moɓe génération mo ɓe tammo tan ko wiya toon kaseti kon ettan seede e hannde a tappa e molso coordonnateur wona gooto na qualité goto na qualité goto faami merci awa haray ceerno oui joni ɗa ka Sayon Camara ɗon miɗo toon yafuye par ce que miɗo aray ko animateur jogo ha ɓeyadi mais ko kamɓe e hono toon a faami non anni min mi trisata ok parce que non attends mi rectifie ari onda mi anda mais ɓeyna ñomak animateur guine ñofe mi andi ko kamɓe ne godde mi nangay ko kanko ok donc miɗo toon yafuye ɗon quoi yaafo ok ala probléme merci et puis ko waɗa ɗon kon kadi no moƴƴi ça marche joni allo Thierno Barry oui lundi prochain ko invité jo non Thierno Barry no andi mi so wadde non Thierno Barry paɗo fo haalade bay fono gentima fono abbo joni abbo ceerno oui ɓay ɓe inni ancien ɓe ɓen ko fooɓe s'il vous plaît arnotoɗa s'il te plaît fi Allah écoute non anda programme déjà Guinéen o fof minen animateur ɓe fof komin mari probléme ko DJ Ceerno Bari DJ Diallo DJ Diawo ko ɓe min mari probléme d' accord ko ɗum ɗo noon min aray joni non andi kon waɗeno ɗon on waɗi erreur DJ Ceerno Bari déjà ko sûrement ko pelleret o aray ka émission Labay Poyi par ce que no wodi onon ɗo koni probléme mo par ce que on welda onon ɗiɗo donc mi artayno on question ɗo miɗo andi on welda Ceerno Bari no andi on welda goto e mon c'est à dire bon il y a des choses entre no wodi Ceerno Bari
joni si ari lendinoɗaɓe o nuɓɓiɗa oui mi ar lendinoɗaɓe s'il vous plaît par ce que il faut sendire guuɓe e condi ar s'il te plaît. D'accord, alors, merci non attends Thierno Barry non d'accord Thierno Barry d'accord est-ce que a validé lundi prochain ka invité Labay Poy bon mi yahi invité Labay Poy e lundi waɗo mi haalane mi yahi invité Labay Poy hay koye laɓɓin Poy i yontere hande kadi no faɗo mi haa expliqué noon an Badiane mi sikka luttata e studio ɗo mi fuɗɗini Labay Poy beela yalta e studio ɗo wuuri acci ɗum o ɓe ñande réalise ko mi nanani aɓe ɗo mi jaɓoto wiɗa hannu ceerno wimi somi yahi yontere hande ka Labay Poy so yehi lendi so ari beela yalta e studio ɗon wuuri acci ñande wongo réalise ko fiyon nu fiyon laɓɓin hakkude amen fof gasi joni Badiane joni Diallo ara e lundi non Diallo ara e lundi Badiane ok o absetti moƴƴi postere o absetti ok ça marche merci Thierno merci beaucoup merci beaucoup ok maintenant DJ Thierno Barry vraiment o waɗi geste labaɗo o waɗi geste labaɗo par ce que Diallo siksonimo goɗɗum alors que ko kanko wona kanko ɗum ɗon kadi après ko laaɓoye par ce que ha joni mo kala no wawi défendade mais c'est sûr et certain que après c'est un camarade ɓe yeedi ton e animateur et puis no si tawi kadi si DJ Thierno Barry na kanko on tan ɗon kadi ko kanko wonnogol de maɓɓe min kadi no fait partie donc andi mi sipsonay ɗum no jonno ko waɗɗo ko min mi torike mo yafuye quoi franchement parce que mo toñi voilà yafuye fen ɗo ala ka Labay Poy ɗo joni a falemaɗo combat ɗon Labay Poy ala yafuye par ce que hande problème jiɗi fop DJ Diallo tout le monde a dit première fois an e jawon haɓiɗo ha on waɗidiri piiji donc haɓe piiri on tufodiri laɗɗe yimɓe fof woli ha joni adi men tufi on gañidiri yaw komin gaña hen ɗo d'accord donc caméraman hollumo in ɗo c'est bon illa laaɓa e poste ɗo hande in ɗo ko trace bon avant tout d'abord Badiane ɗum no fof kadi e yaka deuxième partie ɗum no fof kadi mi arane ɗon kadi ɗum no fof min mi balamata Diawo komo balamata voilà andi sa ari a kesum no ɗo groupe ƴirannoɗa hoore ma ɓe bambete ɓe ƴuunema e Bella Jooɗi no ka won ɗo piiro e makko mais inni on sayta biddi kewoy koye Diawo no weldi mi wala fiitiki non no plan naga wiɗo ɗum no fof aray no a faami ɗum kode ha joni au passage Bass depuis Medina mi salmini voilà ɗum kadi ko ɗum noon kadi ɗum fof sa waɗino no Diawo o hukka e mum mais nde hewtoyno ko gendarmerie min tun kanko tun o yeƴƴiti o tawa wonnoɓe ɓawa makko ɓen no ƴunoɓe ɓe suusale arde o henni grand ko min toñuma ko kaari e kaari ko ni e ni wanno donc Diallo reconnaissino ko an toñi kanko toñuma non Diawo o reconnaissino kanko toñi kanko reconnaissi wonno nodde c'est sûr o reconnaissi carrément ko kanko toñimi par ce que kon waɗi min ha hande mi jooɗaki hande mi jooɗaki e radio mi hol inde baba en Bella Jooɗi walla baba en Thierno Barry walla baba en goɗɗo go affaire sobis baba goɗɗo ala to walla nene goɗɗo sobis ko sobis men ɓen ko mawɓe jokkuɓe haaju men est ce que a faami mais o reconnaissino par ce que ari min adi plainte sénégalais ɓe inni o ko guine yo arme blanche nga def ki o inni mi grand carrément ko min e toñi ko ni e ni waɗi acca goɗɗo joni o inni mi grand franchement parle ko Diawo walla goɗɗo allo salamu aleykum waleykum salam wa rahmatullahi on jarama on e jam ko jam tan ala toon komɓe e ko faalaɗo addude réaction mum seeɗani rek hara jutali awa ɗo inne honno na ñinne Mamadou Wuri mbiɗo ɗo e Grand Dakar mbiɗo salmina on fof lando siɗongue jaam d' accord mais weltorike avant tout mi weltano ɗon DJ Thierno Barry réaction mo addi ɗon joni onon e hoore moɗon Diallo e hoore mum pardon e DJ Thierno Barry kon mi félicitamo merci hiɗo andi ko noni probléme guineɓe ɓen ɗo donc koɓe wona union onon DJ ɓen fof noon min noon kamɓe fof lan andi ɓe ko DJ Diawo mi ɓuuri andude DJ Diallo ko kamɓe noon gay mbaɗi probléme mum ko kamɓe ɗiɗo mi ɓuuri andude wonno simi haali moƴƴo Diallo andi tay lan waɗi mi haala yimɓe ande surnom moɓe andi nolan wata wonde antinna voilà exactement ko kamɓe ɗiɗo mi ɓuuri andude kono koɓe wona union min Thierno Barry
ni association de la sous-région menen groupe amen on tawono e groupe ɓurɗo marde doole ɗo kono men tawono e ɓureɓe haɓede ko nder saare ɗo groupe mon kono enite non ala probléme en ala haalde inde groupe o wi groupe amen on ɓurno marde doole presque e nder groupe aji ɗin ɗo kono ɓe tawono e ɓuraynoɓe men haɓade te or que ɗum noon c'est pas normal hande sa yii ɗo hande andi Bella Joni sa yii ɗo wonɗo e avance ude e nder culture guinéen o ko honno duwama e muɗum koya accompagne mo wallitoɗamo soutenamo pour an kadi hoorema janggo goɗɗo wawma soutenude minen ɗum haala e wayde jippame France Club Ceerno Mama nder saare ɗo en fof iɗen andi ko kamɓe wonno homɓe asita ok Ceerno Badi no andi wuuri no wayi ko jamtin wuuri ko joni mi antuma oui ok d'accord voilà exactement min hilan andi DJ Diallo si Allah andi kelan ko homoni Diallo mi haalande kanko woni on parce que no wodi ko mi andi e makko hilan andi kadi DJ Diawo moƴƴanon parce que benende ɗo ko hay ñiiri men hawtayno chaque fois andi ɓen gamidiri mais ko honno woni probléme meɗen on mo beno woni contre oya Diallo no woni contre Diawo Diawo no woni contre Ceerno Badi DJ Bella Joni no woni contre Diallo a faami mais o weltalan sa culture o wata ko ko ɗum liɓi culture on fewno ɗo ni Dakar ɗo hay organise a concert a yiyata yimɓe c'est vrai ɗum ɗo ko défaut men noon par ce que so wonino union hannde harayno ko victoire meɗen ka nder pays ɗo kono noon tani en défaite actuellement en fof meɗen soirée sa organisé a heɓata yimɓe wuuri non a andi ko no conseil ji ɗi mayani non ɗum ɗum kadi ogatene ɗo ndu ɓeeɓi joni noon il faut ndu waɗen ndu tubbita haari ɗo tigi ko simin tegi promotion artiste ijo min wana Ceerno Bari ɓe doganamo artiste ɓen joni noon min ko ɗum min nane mo yeehi ha ko moƴƴo an toujours ay min waɗay chaque fois mi arda artiste min eyi koɗo on ɗo ɓe doganamo tamantorema non min na min tumi woodi komin e Ceerno Bari tamantorema ɗo min manta hoorema parce que intervention wonda ko jawri non yo confirme ko mi haali kon confirme ta ɗum confirme ko intervention woni ko ayni mi yaga wonɗa wolde non ayni mi yaga ko émission joni jantom Diallo no joni nam Jalawuri ɗen andi ko hombo wonɗa ko woni hombo mi sawuri respecte ɗo culture guinéen on ɗo mi sawuri a faami wuuri non koɗo Bella Joni wuuri non notola moƴƴa wiwɗa l'animateur ɓe si ɓe wanno ini arana ɗum ɗo fof iwi ka ɓe Diallo Diawo ɓe siwtata yindirande mo kala hondirta oya ko moƴƴi Ceerno Bari Diallo la même chose Adra quelque la même chose c'est-à-dire non c'est là-bas ko honno waɗete ko wona ta même temmere goɗɗo temmere ma ndeno ɗon agila e ma parce que Diallo fof kettantaɗo arti belayno so ari o yoɓatama ɗo a terte ɗum temmere moɗon o fof noon onon anni animateur ɓe ɓen on tawa ko liɓi culture guinéen on ɗo way normal c'est ça voilà ma minna ko onon liɓi culture guinéen ko menen liɓi few avant promoteur ɓe ɓen e hoore muɗum ko onon simi wi DJ Adra waɗi ɗum ɗo e lan andi on fof moɗon en fof wiɗen andidiri hande kala mo wiɗa ɗo wuuri belande joni falende amen golnayi culture on quoi non on gollani culture o mais kono en bonni culture o fewno ɗo ko menen gonnimo ko menen liɓimo kadi quoi voilà ko onon imminoma ko onon liɓimo kadi fewno ɗo kono men liɓirimo par ce que jet pas ko ɗiɓuɗon o kon on Kolo Bari e kañum e honno onon animateur ɓe ɓen kañum e association de la sous-région on dari ke on waɗi ko faala ɗon ha hande fewndo ni culture on harino mari valeur haw liɓi valeur on faami sinon noon promoteur ɓe non c'est que ça veut dire que ani ko accoya gayna jallo ko émission laɓa après so coupe a wolay DJ Ceerno Bari ko association de la sous-région ko kamɓe wonduno ka donc Ceerno Bari yeehi ha woni kanko o woni contre hay artiste ɓe ɓen moɓe alda e man contrat o tegatamo ka radio maɓɓe d'accord minen andi minen min jentotoɓe onon ko anduɗon koye ɗon tegude kono minen jentotoɓe ɓen wawi on jusude d'accord faami si on alda affaire e artiste jom on tegata son makko hay min fuɗɗori e Diallo haray ɗon waɗi contre onno e teggugol son o ma tegon son o ɗon ko commande de hiɗa gandi men kam e jentade animateur men ka nder saare ɗo on faami hande pour am min se wi culture guinéen ko ɗafa men en fof ko avantage guinéen fof kala équilibré o culture on hara ko avantage makko ga pa hande culture o yani ko onon liɓi culture on onon animateur DJ Adra mi yaltinama toon DJ Bella Joli mi yaltinama toon DJ Ceerno Bari DJ Diawo onon fof hiɗon tawa donc onon kadi andi ko honto ni rewata e minti ɗon culture on donc ɗum ko devoir men en fof noon
wakkile wattano yiɗi ndaron so tawi kadi woni e wata hettude ko wonno kon calculé 2014 2015 2016 2017 on nu fewndino ko nder saare ɗo vraiment hari c'est tout va bien combien de artistes guinéen arda succès minen tumen organise caserne men heeɓi combien de milliers personnes mais ko par ce que on ɗuman hari fof no woni union kono acce haɓodirgol acce watta en haɓodir mi torki on woɗɗo hay e goto haɓa goɗɗo hande alana en sens merci Wuri Labama d'accord merci Missa Wuri depuis Grand Dakar modde me tan kema moƴƴa fansikoloɓe Ceerno Mamadou voilà DJ Diallo anani ɗum ɗo wo joni noon ko enen liɓi culture o alors que non joni arten ka dernier troisième dernier partie parce que min haray ko keltewol liɓa kon 5 ans ko comme accete émission ji radio ɗin kon ko ɗum ɗon par ce que mi yangani ko kelti ɗon moƴƴa par ce que menen à l'époque an hiɗa andi ko woni wolde kon walla doyen ɓe régime soyez prêt hein walla DJ yaltuɗo joni on Ceerno Bari menen hari ko cassette men animé reno est ce que a faami en feƴƴi toon Diallo non yewtewoni non woni ko Diallo écoute miedema Diallo fewndo hande ɗo sa woli ɗo fi Ceerno Bari ko ɓawi noddi ka téléphone ɗo mais ange Ceerno Bari déjà on welda non sa mi haalima ɗum noon d'accord kono sa mi haali ɗum noon ko menen woni doyen ɓe atiɓe ɗo affaire musique en Salam DJ Wuri Ceerno Bari e hombo kono si ari ɗo je vais t'expliquer bien min ɗo enen ɗo fof ko arrontono cassette ko ɗiɗo walla tato attiɗolan o kono côté ɗum ma wiide no woodi certain DJ ɓe gauche ɓe jooɗi ke yesso en plateau ko min woni saboy ɓe naati radio ok joni ɓe confirmé ça ko ɗum maintenant sa yi min miɗo tuuti miɗo resti ka koye mum an miɗo jooɗi miɗo fanki jam buyi rewa e hoore an feƴƴa ko par ce que gonko wiiɗa ko miɗo andi ko mi faala kon te busi ƴetti gadi piiji buy ka hoore am ecceta comprendre maintenant an hande DJ Diallo sincèrement parler an e Ceerno Bari mo kala e mon mi anda ko honɗum woni hakkude mon mais mo kala e mon yiɗa oya mais pourquoi onon en tant que doyen fondo maɓɓe ko ɗum addi so ɓeydi jeyi ɓaɗa jooɗi ɓe wi ko onon tigi woni ligganaki génération par ce que onon woni continali weldiganagol jeunesse ligganaki jeunesse ça fait mi famani hande message Ceerno Bari message Diallo message Diawo message Diawo ko déjà on veut dire ça déjà vous deux seulement rek so nodditi non 3 personnes ɗo walla 4 personnes mandaw ala ɗo non mandaw ittuma ko on ɗon ala ɗo mais DJ Adra pour te dire DJ Adra non DJ Diallo da première fois DJ Wuri Jamano FM DJ Ceerno Bari ƴettoɗo kali ɓe si ɓe jooɗinoke mi innomaɓe e gouverni men menen peso ɓen ça va y aller mais ɓe waɗata passé mo kala allez ƴette goɗɗo allo oui jarama na ala toon alhamdulillah ko hombo Amadou Marana way mbeɗen heeɗima mi salminam lande ɗon e jaam d'accord mais weltani kema ok émission o no poti ok mi salmini toute la communauté guinéenne d'accord homɓe ɗo Sénégal d'accord ok aɗa weltana merci beaucoup Amadou Wuri ok ciao donc c'est ça la vérité fewndo hande ni Ceerno Bari gila utti télé mum par exemple DJ Diallo ya malka ya halton émission jamais comment invite mi donc ya non pose on la question non attends on fala manoy wala no ngendi antom yara parce que welda non mais attends pourquoi on invite welda mais kanko kanko oui on a bay haaju makko tellement si mo mari haaju ka tellement a invite tamo kanka do hebi tele o invite tamo mais pourquoi ɗum antu ok jone me wondo non c'est pas ça jetto non kali allo jette goɗɗo kali allo oui salamu aleykum wa aleykum salam on jarama koy ñala to ɗon e jang jam toon no golleji no yahde seeɗa alhamdulillah Dramé way DJ Bella no way to ko jam toon alhamdulillah way kon wadan an kadi intervention ma meɗen heeɗi vraiment ko remercie ugol on kadi e battane o émission moɗon ɗo ɓay ɗo andi ɓay ko culture o wonɗen yewtude fimum vraiment DJ Diallo en Ceerno Bari en ɓe gollani culture on ɓay ko gonga wi haalan kono andi ko ɗum ɓuuri liɓude culture on
parce que so remarque 2005 hari si organisama ko stade ila ko binde stade ha ko be moƴƴinta ɗon paɗe ɗen 18h han 20h tawa harayno ranga pour natugo ko honno waɗi ɗum ɗon ko passé hari on tan ɗon radio ji ɗin ɗuɗali voilà te promoteur ɓe ɓen kadi ɗuɗirano concurrence on ɗuɗirano noon fo te fendo ɗo noon concurrence on no hakkundeji mon te kadi affaire liggue professionnalité on ala ton e côté ko promoteur ɓe sa imagine hande a jentoto promotion ɓe dogina promotion ɗo yaha stade walla yaha ko ɓe organise ɗon tawa wona matériel ji duwaɗi wonde toon ɗi wona ɗi won toon a faami ɗum ɗon taw no wawi ɗaynude jama on ha presque décroise jama on d'accord bon donc ɗum ɗon iɗon duwa ono wonɓe organise de ɓen iɗon duwa wattande la e ɗin partie ji ɗon ok so waɗi promotion si yimɓe ɓe yeehi kadi ko stade yoɓe taw haray in bon matos par ce que son imagine 2005 tan Yaya Bangoura en ko arayno ɗo Sékou Ba Fatako en e Lama Sidibé en e ko wayitata noon e ko wayitata noon pourtant haare médiaji ɗin ɗuɗano kono wona 7 maestro haare si ɓe organise kamɓe si ɓe addi artiste a taway ko artiste on complet ɓe ara ɓe joua live tawa sonoji ɗin kañ kadi son et lumière a faami mais joni a taway presque ko bafuji den naboɓe woni e naɓude toon ɓe waɗa promotion mo andanta hoorema promotion ala ɓurɗo en wawde ɗum ɗon mais sa yeewi ko stade tawa hara vraiment ko ɓurdu woni toon a faami ɗum ɗon noon iɗen duwa wattande yila e ɗum ɗon change ɗin systéme ji ɗon hara kadi on concurrence on waɗali hakkundeji mon ennemi waɗon rivalité quoi kono haray wona ennemi d'accord Dramé nandas on ouais mi répondre go kunni tum 2005 par exemple 2002 2003 2004 à 2005 a wonɗa wolde kon fof ɗa mari gonga ma wonɗa wolde 2005 hari sa yahani ɗo sono par exemple sono orchestre on ko transport ɓe landotoma ɓe lanɗa ko ma casse par ce que ko sono orchestre national on non ko l'état jeymo par exemple ko ministre de la culture on jeey on sono sa ko lettere naɓaynoɗa avant adde artiste jon ɓe yaha ɓe jonnama ɓe yaadu 200 000 transport ɓe naɓanama son e lumière e podium ɓe waɗa joni noon e fewdo ka fewndi ɗo hay an si tawi a waɗay ɗo dennabo a wi a ƴettoye dijeejo gooto ko yettoma ko pelleret a yoɓaymo 50 000 60 000 so addnama matériel oy koye carrément donc joni noon e hewre ɗum kadi e yimɓe ɓen konno woyriɗa noon sono ɓurɗo si hoyde on jallono ɗo wakke tami fena koɓe yettoma ko 1 500 000 par journée 2 millions walla 2 500 000 joni noon calcula biye 3 000 francs walla 2 000 francs sa wi a heɓay ɗum yoɓa artiste jon yoɓa stade on yoɓa sono on ala sponsor haray mi sikka aray an on a yahi janggo ka police da warata a yahi tes ko ɗon noon mi falano voilà ko ɗon noon mi falno wona kuppugol ma ko ɗon noon mi falno arde on yii comme par exemple no ƴettirton ni artiste ɓe laggine kadi il faut ɗon kañ kadi ndaaron bilan mon on par ce que artiste jo on yoɓanimo billet avion oɗon waɗi artiste ɓen no gongi joni on yoɓanimo billet avion so ari ɗo logement ko wonata ɗon e ɓe o ardata ɓen général en famille Gambia si tawi hawri on sponsor ala on ƴetti wona 3 artistes 4 artistes guinéen par ce que ɗum ɗon fof yiɗe yiwde fof har ara ko saare ɗo tawa hara ɓen ɗon kañum kadi oɗo no juyira ɗo oɗa no juyira ɗa oɗa no juyira ɗa est ce que onon ɗon on wawa yaltude mum non ɗum ɗon hiɗon calcule ɗum ɗon meɗen calcule ko woni men ala jaɓude mais iɗo waɗude noon iɗo waɗude iɗo waɗude te ɓe wonɓe yahande ɓeeɗa fof ko ɓen kadi yahanta on pourquoi pas on wawata organisade e ngal ɗo si oɗo organise comme wona 24 décembre 31 décembre oɗa organise julde donkin oɗa organise organise ren noon hara kañum kadi artiste jo goto si tawi hawri ari Dakar ko capital ɗo oya on so aray ye taw hara ko Tamba to
on faami c'est que ndaron si tawi ko hay sponsor on aroye kono si tawi awri ɗa te fof kañum kadi ko même yimɓe ɓen woni yahude ɗon est ce que heɓata yayiɗi gonga ɗum ko wonɗa wolde ɗon ko noon dowa yarude kono ɗum yiyata pourquoi yata voilà pourquoi yata par ce que ko korugam boɗum an joɗoraɗo onon noon duwa onon acteur singa andi tottino yiɗi ndiyan ha kono nawol nanɗam andu wawata ubade ɗon go we a faama ko yesso ton kon ok merci beaucoup a wakkilode fi Allah par ce que hande si wi e mon ko woɓɓe ko kadi aroyta on fuɗɗino ko laaɓa surtout ma mene meɗen andi DJ Diallo à 100% par ce que wona 2005 ko DJ Diallo ƴettayno moto mum on ara ko métre alpha ɗa minen jogui o single amen siniraɓe ha ko animayno côté Médina ɗa wono tan on ɗon tan presque sa imagine guinéen o pour yoɓe yaltunum ɓe yaha e boîte ça ko probléme mais ko DJ Ceerno Bare en DJ Diallo en ko ɓe dal wakkilare maɓɓe ha jeunesse guinéen on immi ko école ji ari e boîte ji ɗin d'accord on faami mais ko mi wi conseillé ta on tun miɗo famɗa non conseillé golon mais ettoɗe kañum kadi si Allah wallon en hara dal ko artiste jo goto walla hay siko ɗiɗo ɓe fof para ko nokku gotum ɓe jowata inchallah ara e ɗum ɗon kañum kadi c'est très important ɗum kañum kadi no wawa addande hay sponsor on ça e vers singa si kase artiste kase artiste ɓen série hakkude ɗo e laggine Sénégal ko menen ga waɗi c'est ça ko noon woni Diallo wata madude Diallo yoɓatama prix Diallo ko Diallo yoɓma no Diallo yoɓma 500 000 tetto min ɓeydnima noon 250 000 ar hatta wara vraiment o yaha e concert mamum o tappe 3 millions concert laaɓe 5 millions o ena Dakar sa yoɓanimo 3 millions o arta ko enen ga woni naɓa ɗum marsata en tout cas wattane yila merci Dramé merci parce que merci Dramé hande ok Amadou Badiane mi jontama question on parce que Diallo jaɓali ko woni hakkude makko e Ceerno Bare komo soulignade non joni Diallo men jooɗo min fof mi waɗa émission min mi accepte mi hokki on ɗum ñande vidéo mi je suis prêt ɗum ɗo andi par ce que mi yiɗa haalde ɗo wona mi ñowa e goɗɗo somo falano on émission on convoque men namen isiraɓe merci Badiane si no question parce que émission men DJ Diallo harɗa warde soirée to e bodde ni wonata en ville heɓɗa toon probléme yewɗa e bodde ni kadi goɗɗo probléme honto no problème o heɓani toon probléme ferme voilà bato ferme sade ferme voilà yewɗa Adéane je pense que Adéane no wodi DJ jo wonnoɗo toon no DJ Keɓar wonno toon arda récupére ɗa boiton Adéane ha waɗata joni soirée konno onno récupération waɗuno exactement très bien min ko sa yi piiji buyi mi naɓata détail ji go escala ko 2012 mi e escala 2012 ha 2020 ka ta corona tan corona général o fermi buyɓe mi fuɗɗotono toon ɓe wino toon kono mi continue portojo andi porto wawa enen africain porto ɓen si ɓe innima ko mbuɗu woɓɓe yahino escala innanmi DJ association ji mais mi anda komɓe naɗa mi conteno ɗo inde maɓɓe ɓe innanmi non minen min faala e DJ Diallo minen jogui association kelɗuɗo e animateur DJ Diallo nawyi porto jogi mais DJ Diallo o nawyi kono ma dandelan yimɓe DJ Diallo ko Cristiano Ronaldo est ce que a faami ɗon continue ha tawi na DJ Diallo raɗa ko boiton fermi d'accord wona kuppugol ma régie no waɗi magga d'abord noddude o ala ƴettude a posan question taw no awa attend a posan min no attend yo abbo taw yo kuppum noon taw écoute moi a faami ɗon
ya nandelam ene hedima kono okuma yetta noddo non continue non ta okini gobe condi quoi non anda mana no dude on est ce que que téléphone taw terto téléphone mi ya desan mi répond ta même le téléphone ok a fami bon aden ko mi arta aden hay animateur jo ala non non ali cerno bar non émission Guinée Guinée iluma soirée Guinée min ko jaw nabi mi ade mais ko jaawo non ko cerno bari poto jaawo ha yewi wato émission parce que déjà jaawo jodi ke do expliquer dum min fewno mi yata ade soirée Guinée are tito no jaawo wi ko kanko nabi ton cerno bari kanko cer be problème aduma ade ko ni hande do ko kanko ala manu ka jodi don jo parce que kanko don watti zère de boîte mi hande meda zère de boîte hande meda dan de boîte mais non mais ani may boîte il faut qu'on soit clair non ko ani bugo min ko mi arta adeyan ene si soir Guinée no adde ton ko dum ko c'est la même ko même cas on non e kaminga papis des ko même cas si tay no mais di ka goto mais na si tay woni jaw indi na grand konka escalano fermi armi bondrema wa adeyan yewton signon contrat mini jaw acci mi dara noggo parce que escala be uditay a fami on no dimmiñande go o inni bay fen do soirée are tiga ala e marsude ar ndara sa hewce arsikema kanko jaw imo dila o yetti mi don men ari men foti adian o présente mi na hay debonta o présente mi est-ce que a fami o no andi ko nalde kom boîte bu no dalando arjoana men wobe comme jeune escala be nana me arjoana be boîte digo mi watano est-ce que a fami o addi mi don o présente mi pakala intero pakalo ko non wonta ton jemma quoi ko non woni remplacer de bon après o présente mi mina o do bay ko kanko niga min ko hoore nem mi faala yude parce que ani sa faala ko keldi toujours ko jeydo wala gérant no yata mi wata gérde e lakudon ko lakudo mi aroy nyande go mi jodde mi artoy mi e jaaw o présente mi debbo ina ñun de yag nañ def say soirée mais fi instant bi ni soirée Guinée mu ngi fi donc am soirée Guinée har no wadde do kono ala marche de carrément fendo be den arrêté minna fendo stay way gota la jeu de ga mi do ay fuddade andon to corona no may tun corona ko soirée futti ko le 28 mars fudditi hadon to mare titon min ko nangi ko c'est ko sabu corona arrêté no min ko dum mi nangi c'est o arrêtano soirée o wi ma ala marsude parce que déjà no bulo ko sabu corona andi sibe jogino contrat o ya jokay non gassa be ala contrat no ko kambe wonno grand min nuy mi etuma fo kala mom concert contrat no mo yegolle est-ce que a fami contrat wadaka pour wargol ni tout est-ce que a fami dum ngay o be promoteur be artiste Guinée be ben enenka wade contrat hidani problème ki en no contrat ka watte ko fono c'est normal a fami dum no feji mi ari mi yewde de bon mais yoti contrat mi haalde makko min ko ni mi goldirta o abse tila mi gollata min na mi jetti to nabe wara mi naba donc papi sinabe anaba DSTV anaba kadi don non jawo o mon mi DSTV ah oui anodda DSTV jon jawo patron on noddi mi jon jawo labi ma adaya quelque temps hebu don problème me ngebal problème de on no me problème donc yow no ata jaw ya ta to mais ni mo yawde ade non ko dum no mais réconciliation e bike hakuna mo quelque temps o yaw no mo intini yaw bon ngabade donc on no ngati no mo goto jawo donc kadi mi arante question goto jawa on abang ade mi nge jaw mais signa contrat jaw ni grand ino ma do ko ngani no golita escala yewte do famodiro signon contrat donc jaw wi ma ya yewde e makko bay o nabima signon contrat donc san mi yodde hom e joma boato ari de bonno dari ko dum no minni inda on bonno no feji andi ko non jaw do o daytu quoi ko non acci nabgol jaayo adem no jallo akan une question que je voulais poser ma bay jallo jaw nabima adem hari ko fi on golli do nabma adem ka ko an o jonni boato ya gollu ko min o nabi adyan yo mi gollude e honno e jomo boato min ko min e geranton de bon signi contrat awa
signé contrat. D'accord. Est-ce que a fami jawo men signé contrat mi nge makko donc c'est-à-dire Il faut son ko cas. oda jetti c'est-à-dire sila gol dewla ko jettu jaawo golle sida fala voilà si Ah, fala ok. mi si fala mi jonna mo yobo onam dara goddum kom jonna mo Ouais. ko non me yewti ko D'accord. non kadi mi ha hande ko ni Ah, ok d'accord Ok. il faut ko yo laabu Ouais. a fami dum no feƴƴi ɓay anniversaire on parce que corona no arrêti jawo o anniversaire mo yahono ɗon hande mi remercier mo ko kanko waɗi hamo anniversaire waɗi ade an toon min mo jawo no woli ɗum ɗo min mo jawo anniversaire an heƴata ade an anniversaire an heƴata ade an oyni grand mais utatego weccet min non mais attends nage utal weccet quoi non non andi koyo laaɓoyin ɗon ka utal weccet par ce que ko gonga makko andi ɗan ɗoma kadi hayso ko nafiyaga so goɗɗo iranima ɗu jikka wallitomo ko répondre ma ko oyni mi grand carrément que ɗum ɗo arrangé joɗorgol ni moƴƴa waɗɗo anniversaire on ɗo ha après programme am grandiose après min y a pas de problème pourquoi hay anniversaire o mi waɗa so e makko min na min soodi gatore nde ko awa soodi gatore nde ay gatore nde no fotata kam ɓay a tawano ka sifirgol mi ɗo tawa est ce que a faami mais waɗi anniversaire ha min gayni mbuuɗi yalti heɓuɗo mbuuɗi koye fof mi ƴetti mbuuɗi mi jonni jawo jelu non ɗum jara non No, jawo jara. wedike mais sommo jonɗamo mi ƴetti min jawo a wallitike nan anniversaire o anniversaire o fayda golle e makko ɗum ɗo jaɓuɗo na ɗum ɗo jelu jonnoɗa jawo min dara jawo ko wolani men ko ka jonɗamo ko est ce que ko gonga andi aka jallo sa waɗi moƴƴere jara hayɗa non na moƴƴere de jallo déjà kanko a waɗanimo moƴƴere il a dit par ce que ɗo o wowli kala ɓay poye ɗo kadi ok maintenant an waɗanɗo moƴƴere ɓay kanko wowli ko jelu jonɗamo anniversaire en Non, tant que kanko non, wiya waɗo anniversaire o ok joni noon ɓay mi jonnimo ɗum ɗon ɗin mbuuɗi ɗon o weltiya o woɗi jelu non bela ɗum jara quoi ah non mais attention Diallo mi jonnimo 100 000 francs CFA merci beaucoup voilà c'est bon ɓay mi jonnimo o welti mais pourquoi vous vendez tout plus de 1 million 500 jota ko a jonnimo 100 000 francs CFA 1 million 500 exemple walla de 1 million walla 1 million walla 500 000 tawi jitu kadi ko c'est une soirée ko production mais attention mais non laisse-moi terminer andi soirée lanton il a andi si 1000 billets par exemple 1000 billets jari à 3000 francs ça fait 3 millions bela jodi ouais andi kon no calculta déjà il y a posé la question qu'on a majjitike seeɗa majjitaki de landona ko min waɗo landona ko wasin maga mi indima min toujours woɓɓe ko min nata jawo en kon e woɓɓe go batto micro min sa daari ko Diallo heɓata kon on weldata par ce que mi darano ko vidéo bi heɓata kon à l'époque ko ɓe gagnino 1 million ko 10 000 mi hotida donc personnellement non le soir non heɗona mais ko soir ma non ɗo ko soirée anniversaire am momi hokki toon 100 francs wo weltu il faut qu'on soit clair janngo a wawi waɗade anniversaire mi wallitoma andi kon ɗum accini algol jawo adeyan très bien par ce que mi jonnimo 100 000 francs CFA mi wallitike mo e événement makko himo sikki joni a kankadi so waɗi anniversaire il faut o jonnami 100 000 CFA o suuɗila pourtant o haali on ɗum attends tagi émission on o haali ɗum o suuɗilan min mo jawo min mi wallitike maɗo anniversaire ji ma piiji buy hande mi namaya wallan par ce que miɗo heɓude kam mi hoccito a faami jawo anniversaire makko waɗa min nayi waɗa ɗum ɗo réalise ɗum ɗo est ce que a faami hay o moto mo soodi mo yiɗana ɗum a waɗantamo ɗum ko kanko fiita o sikkode simi yiidi mi lantomo 100 000 walla 50 000 o suuɗilan few ko ɗum accinimo argol addiya min mi raɗakimo non min mi raɗakimo ko ñamande quoi attends min mi raɗakimo mi sikki kadi o haalni on ɗum ka émission ɗo oyni Diallo raɗala kilan ade an ko ɓaymi mi hokkimo 100 000 min komi condamni Diallo comment dirais Diao c'est à dire ko doit ka wadde o waɗi mais o waɗiri je ne sais pas si tawno ɓay ko toon o wonno haray mo andi kanko hande kay layi makko hettato mais o ƴetti Diallo ko honɗum o duwanno wadde Diallo argolli ɗen adeyan wona yeeso mi hikkoma ɗon golle chaque soirée waɗen ɗum ɗo je suis d'accord mais kanko o ƴettu Diallo carrément o jonni ɗuma et puis o seconde kay noon Diallo ɓaawo si Diallo heeɓi okkorimo mba si Diallo heɓali okkorimo mba donc ɗon sincèrement parlé donc na koye faala koye laaɓu ko ɗum accini jawo accini jawo yawgol toon feƴƴiɗoymo toon
dimanche feƴƴiɗo joni mo toon joni mi nanimo toon ok maintenant question ji mon ɗin falama ɗum maintenant ɓayɗa ay ko on ɓerde joni joni régi après écoute moi est ce que a meeɗi yaade trafic mi yeehi to lawol par ce que hari woodi soirée guine mo dijje ceerno bari fuɗɗi trafic wondema min nantoy toon mercredi a yeehi toon ha a wi'i ko an jogui communauté guinéen on ɗon ceerno bari wata hebbine trafic ha ɓe anile soirée makko ko gonga ka ko na gonga hani min o mi toñata ceerno bari o haalal ɗum mi nani trafic mi sikki komi yeehi toon hari soirée guinéen hari wola ko toon fi affaire guinéen min ko sérif naɓimi trafic DJ sérif ɓalejo o min tol sérif ino ko men himoɗo ko landomo sa yeehi joni landomo ko honto tawimi ko honto min foddi kaka 6 avenue mamoudou yeewo conci on oyni boy amnen fi benn boîte bu tudd trafic oyni ngir yàlla ñëwal xol foofu nga def foofu ay affaire mais du doon samedi du doon dimanche comme yewti kon par ce que mo be gabru mais yaad mi yeey toon den ñande o holli mi nder toon fof mini fi entré ñaat la oyni fi 10 000 5 000 gila len ñande mi nodditaali mum koyngal antipital trafic d'accord gila nden ñande sa ɓaytu yongo wanda DJ Diallo wono walla goɗɗo inema yi DJ Diallo trafic ok mi meeɗa tippude to question que mi pose mo passé ouais a fami kan numéro man ke kettu non allez ya ƴettata goɗɗo ka ligne avant tout d'abord ça va Kombo assalamu alaikum wa alaikum salam est ce que a fami ɗon laaɓi la balle de to après ngaray ɗum ok alhamdulillah Kombe ko Mohamed Diallo ok ara on jarama marsude are men dara on wa numéro ɗon DJ Diallo are ro weltanaka d'accord ok merci Mohamed Diallo ara yontere hande déjà ko DJ Thierno Bari après le sommet suivant daren ko honno passé ɓe Thierno Bari noon habbo ɗon Thierno Bari noon mo sutti cema invité mo non heɗo lan ɗon on otan on no paani la mari fatunde la mari haaju o jette cak argument ji goo lendi ko kanko woni kala way poy so oton paani o jetto cak o ma yahanami oto an o voilà merci beaucoup ɗon laaɓi kala ɗon laaɓi après e gartoye ɗum ɗon passé no woodi acce noon kadi nani wadda e ɓeydani d'accord si mari question hakkude wawen waynode passé déjà may ko dernier ligne onon dernier ligne aja DJ Diallo DSTV est ce que ɗandi Jammalal Bari Bantingel miɗo andi Jammalal Bari Bantingel en tant que promoteur et grand jomen d'accord est ce que DJ Adra iɗa andi DJ Adra meɗen yangodi moƴƴa Adra meɗen yang moƴƴa no régime ɗa renimmi no yangodi moƴƴa d'accord est ce que yangodugol ma e sous région par exemple Jammalal Bari Bantingel ko honɗum annduɗa e maɓɓe non Jammalal Bari Bantingel kono men e maɓɓe ɓe gollani culture on téléma sengo promotion addugol artiste ɓe ɓen ɗo minen kaka radio ji men woni kono kamɓe téléma anda yata lagine wola promoteur Dakar wellema mettema ɓe ronkama walande fi Jammalal Bari Bantingel depuis le temps de Sékou Ba Fatako temps de Ibro Diabaté fayde artiste ɓe ɓen fof ala ɓe a dal ɗo et puis ko commune ma kon culture on sino yande yoɓe ndaaro ko honto yaniri pourquoi go'o ka sous région fuɗno sortade doy tappa concert parce que ko ɗum mi halta ɗo artiste ɓe men yaltingol kil ñande o ñande ɗum yahay ha mettita jama waɗu clip goto walla golla son goto yimɓe ɓen consoma on ɗon est ce que a faami ɗon feƴƴen noon Jammalal miɗo andimo ko promoteur jo o yangani ke kirti ɗon par ce que hande artiste ɓe ɓuuri o addi ɗo ɗum noon sita ko faale muɗum tun wara no aretino ɗum noon miɗo weltanimo ɗum ɗon d'accord e à part Jammalal promoteur ɓen ɗo ko ɓe ɓurɗa huwondirde promoteur ɓe ɓen apa Jammalal promoteur ɓen Sénégal non mi wolodiri e alliance kiɗo jama
Alliance Guido Jama. No, Guido Jama. No, Alliance Guido Jama, ouais. Alliance Guido Jama. Alliance Guido Jama. Non, ko Guido Jama on hari. Ko Guido Jama on hari. Alliance Guido Jama. Voilà. Après Alliance Guido Jama production. Voilà. Alliance de la non kadi me yangodi parce que haaju mo be wadi o be holli Thailand. Ibe andi kadi valeur ko wayi ko. Parce que tagado fo sa jonti mo teddungal ko wayi ko. O watre no wayri no. Kono ko weltanagol be quoi parce que hande DJ Diallo so way ko watte kon sim do way ko watte kon tout mais mari ka suudu be ba tambudi il faut promoter be men ara mais wallinde wadna be ko be faala ko be wadna mi kon faala ko Badja si des questions dans toutes les domaines côté promotion on faut dal be halfini d'accord relation ma ange Magada Pita Black Family mais la relation du tout là hein parce que ko fréquentande yaadayɓe ko yaadayɓe walla immodayɓe jooɗoda waalida hiirida ko ɓen woni honno ko ɓen ɗon jogii relation hara miɗo anndi programme ma nder quoi si miɗo jogii andayɗa anndi si miɗo jogii business mote anndi mais min ala on relation tigi tigi nder ton comme noon jogori relation e Adra walla Diaw. D'accord. Kon nun marɗa témoignage e DJ Diaw. Témoignage ça veut dire. Kon nun anduɗa DJ Diaw. Wa DJ Diaw yo sensu système makko. Système on imo yiɗi culture on mais yo sensu système no woni yarde non parce que culture walla mbuuɗi ko koɗo feetuɗo so ndarno Diaw ko wonno Soppi FM parce que miɗo suusi wolde haala Diaw ɗo ha janngo coma fou ko wonno Soppi FM hara o canalise no o respecte émission o parce que Diaw no tawa e ko bonni émission ji ɗin parce que hari wonɗo ara e radio menen à l'époque pour ya naatu e nder studio radio ko probléme est ce que a faami ko enen kat tun non émission guinen invitata yimɓe 10 personnes e nder plateau goto ko enen guinen on andira ɗum noon kat noon ko waɗangol ɓe facilité a watarde yoɓa 10 000 francs haɓɓitoɗa ƴetta si ta émission ko 1 heure temps walla 2 heures temps haɓɓitoɗa ƴetta 1 heure temps auditeur joni no dowa heɗade musique mum woɓɓe no dowa noddude cerveau vocal no dowa nadde mbuuɗi est ce que a faami heɗotoɓe no dowa heɗitade ya dowa lancude nouveauté ji yaltaɗi ya woɓɓe no tori dédicace woɓɓe no écouté ko débat ko honno ko chronique mo addata on ko chroniqueur mo addata on ko honɓe faala ande ko honɗum hannde woni ko adduɗa kesum donc ɗum no fof heƴata émission mo 1 heure temps ou 30 minutes donc ko bonni ɗum noon seeɗa Diaw no tawa e mum par ce que ari o heɓi succès on kono anda no gérira par ce que si fof iniɗa moƴƴi anda on ina figijo si fof iniɗa boni watta e nde hoore ma ɓeɗo yoynoya moƴƴi ɓeɗo yoynoya boni est ce que a faami donc systéme communication makko walla systéme no yaadita jama makko hanki on yo retourvo par ce que Diaw waɗa ɗo anniversaire ronkeɓde yimɓe est ce que a faami par ce que ko yimɓe ɓen woni mbuuɗi ɗin ɗum ɗon mi haalnay ɗum beela mi haalnay ɗum ko goɗɗo woni goɗɗum est ce que a faami minen depuis min fuɗɗi animation ha hande mi fotta e joni yimɓe ɓen ka yaasi min hirodira hande ni aya Diallo ɗum na ko yimɓe ɓen wondete quoi est ce que a faami donc radio koko suuɗitete studio na wonɗo no wonirta ka suudu ma no wonirta ka salon ma no radio ko ɗum bonni émission ji ɗin ko ɗum woni émission ji ɗin maayi par ce que neɗɗo sa heeɓi yo rettu yo daari to entourage on quoi o gollito est ce que fenɗo Diaw no e télé no e radio mi himo toppe FM mi sikki mo e ka d'accord Diaw donc min ala ko ɗum noon quoi ko conseil mi joni mo quoi sen ami sen frère yo ɓurtu wakkilade quoi d'accord ande relation DJ Diallo e Ceerno Bari relation DJ Diallo e Ceerno Bari relation wan honno relation moom entre porteur de voix surtout non relation o min ala oya relation tigi ara ɗum har no woodi ça fait dire que si min jogui ke concert ji min fottay si min jogui ke réunion ji min fottay si min jogui programme ji min fottay mais yaydirangol o anda ka mi anda ka makko ɗum ɗo koko wonno Colobane kono hande min Ceerno Bari haali kam
mais non comme fottayno ka réunion ji ka réunion ji n'est-ce pas ka réunion ji mais yiida minen mi yayno ka makko est ce que a faami kono mbuuɗi wadda men rewɓe wadda men haray ko sobis waddi men d'accord imo faala te c'est normal mo faala eɗa faala miɗo faala mi fa kono noon rewɓe wadda men jiwɓe wadda men mo ɓe no faala modi rewɓe ko jiwɓe gam kadi mais par exemple joni aka joni oui ou non awa walla oye est ce que hande ɗa waɗi pré moƴƴindigol e ceerno bari awa wallan ko oye oui merci beaucoup d'accord est ce que hande ɗa waɗi pré noddugol jaaw par exemple sansinamo idée ammo yiwɗa mo mandi probléme mo mari probléme oui so jaɓi d'accord est ce que hande promoteur ɓe guiné ɓe fof si fotti wi'i DJ Diallo no duwa e weltude jama on fof arta raymo wonno e seeɗa wakkili non d'accord Allô? Non, ça, il n'y a pas de question. Allô? Oui ou non? Ouais. Salam alaikum. Kodonati. Non, vas-y. Allô? D'accord. Oui ou non? Andi do. Non, attends. Allô? Ok. Allô, oui, salam alaikum. Wa alaikum salam. Badian. Oui. On way. Magada. Ouais, ko fewde. Jantou alhamdulillah. Jina bon, m'écoutez Bishop Momondo. Ouais. Ouais, bon, je vous salue d'abord. D'accord. Bon, raison appelant. Parce que là, nani cerno bari no wada allusion e émission mo be wadi samedi do. C'est que comme indi kon dige bendo so benni be do pour artiste be bendo. Ara be wala on ko weli be quoi. Tu vois. Et je persiste même moi aussi et puis je confirme que me wali kon parce que comme on me demande vraiment be wala ta ko to mi si to ba. A fami andi hande siminani busno wala do me wali tike kiltiro me wadi ka kiltiro no weli wol ko le hundu ko quoi. A fami andi wadu ko le kiltire walta ko le kiltire ça no landi sacrifice pour quoi. A fami hande won ko dige jombo produce do artiste do kinne jo wondo do. te hande artiste be do walde dige be injecta 2 millions travers conseil di mabbe Magada travers oui Magada moi c'est premier mi produce guinéen jo artiste yo ombo gonfoli ko produce be ouais awa c'est ma première nouvelle voilà awa joni noddu MC non noddu MC fendo France lando damo voilà nodda mande album mabbe produce da wala ouais album mabbe yaddo nyani on ko produce mo ouais awa c'est ma première nouvelle awa haray donc toni maray te le sel digi awa produce do artiste do d'accord ouais avant mais hande siko dige je ni dige be ni no andi ko hande nane nane wala korunga bedunga se korunga ka bedunga ko woni wara intérêt général ala donc quoi afami wana hande anani dige no mi cassette yalto do kala cassette yalto lagine mi soda mo jotta mbudi am soda yo wonni cassette gine be jello sodi do parce que album bu yalti do ese afami hande woni ko ka kiltir na wodu gol to nyendo ko lande na wadde do digas na ko de kare parce que hande hay wadda do anniversaire pop immi yeyi ay artiste bada ta tike bu nada ese afami mais hande artiste hombo hebi do duma commandre sorti album ma duma yaw digeje no anda mo promotion gratuit est-ce sorti album artiste do jonno wadde do sorti album wadi est-ce que jonno wadde napolan c'est wolde fi culture na hande wonde wolde ko anki ngande wadde c'est-à-dire andi ko joni jama on fili pinal go gala pinal law hari sincèrement parler ko départ o wonde mais pinangal ko joni wadi non bro pinangal na joni andi fi yondu pinangal na joni woni si tawno hande pinangal ko joni o woltano fi yanki say ni hanki hari culture no yaade we idi hande ça veut dire que depuis hanki hari moja kono wonno yaade hanki ko na yaali hande voilà ay andi kono wonno hanki wonno yarde hanki woni hande parce que law hari déjà am Magada par exemple Black Family hari ko Magada Black Family wondo par exemple rapper e gonfoli MC onno e commandre honorable idéal n'est-ce pas hari law rapper be déjà artiste guinéen be wombe do duuda déjà e der Sénégal mais hande sa 50 groupes wala 200 groupes maji do wono na kanyo ko artiste maji do wono ko promoteur maji do wono ko DJ
a faami donc hande law ko no Diallo wiramani law ko cassette men me fuɗɗano men ruula men anima hande yehi ha tawi ko seede yehi ha joni ko ordinateur mo kala jogui amma ƴay tun amma gaddaɗa jogui ordinateur ma si mi landikema ɗo mi landike morceau ma ɗo joni morceau goɗɗo go joni a tappat tun a youtube yaltinama donc c'est pour cela que minuma joni jama on fini joni pinal ari joni jama hunde fof débordi donc c'est pour cela que donc haray ɗa hani an kanko hon ɗum waɗata way voilà joni noon ko ɗum waɗi mi innuma min sa yi hande a inni hari pinal no ala hankin ka hari ɗuuɗa sari ɗuuɗa ka andi ko ɓenta ñande komo jomi ñande komo joƴi inuɗo ko tiri am veppay quoi haɗa yaaju kalabante boni voilà c'est ça voilà awa joni hande ko yimɓe ɗaynirteno hankin e hande na gotum sa e busa hande accitiri wadde radio ma wadde piiji gono ton par ce que ɓe andi ko wonno hankin ala hande est ce que a faami andi hande hane nani nano jawo naɓayno yimɓe façon yimɓe fo e radio ji mum mais mbiɗa andi jawo utten jawo hande sa daari jawo sop fm fermo ɗum kiltiron ɗo fof jiibodiri par ce que andi fiyon ɗum par ce que jawo ko watti invité de artiste ɓe ɓe ara ɓe waɗa émission makko digueɓe ɓuy watte invité de artiste hari arano digueɓe busɗo sa ɓe invité ko a yoɓɓe ɓe invita ma d' accord ɗum ko wona homɓe noon magara ɗum ko wona homɓe noon ɗum ko wona homɓe noon kono wanno Diallo en fof mo jarri mo yoɗi ɗo ɓe fof a yoɓano ɓe so ɓe invita ma ok d' accord je mange pas mais mo d' accord est ce que a faami a yiyay ɗo concert waɗa ara digueɓe no ɗo ɓena koko kiltiron ɓe joɗani ɓe yoɓina artiste ɓe fi ɓe joué un concert d' accord ok inna kadi ko no joni inna ko kiltiron kadi joɗana ɗo quoi andi kadi hande siɗe woldan andi piyum gotum andi gonɗum soñƴi en kasare ɗo on naafiki yagal ngal d' accord hande sa yi Diallo no jooɗi ɗon ceerno Bari noddi o fuɗɗi kende no ɗumannade ko kerel yagal ɗuma hollugol defan fof samba ara ɗandi saba pa ɗon na ya hollu ka tako ara ɓowra quoi d' accord kamɓe ɗiɗo hande sa daari no gasa ko ɓay intérêt maɓɓe noddama si ɓe jooli ɗon ɓe famini tout va bien mais ɓe hande saba pa oui ça va pas là on confirme vraiment a faami là moom ça va pas hande ceerno Bari e Diallo sino falno kiltiron hande ko ɓeydi carrément ko fi kiltiron ɓe falno kiltiron no ɗumanni soɓe falata ɓe yiɗidir ça c'est que ɗum ko entre maɓɓe toon quoi mais sentere kiltiron dari ke mo ɓe défenda mo piyo kiltiro yaaro yesso exactement e sa faami hande wona hande min jaramin e Badiane ɓe yiɗidir mais sinnama fi kiltiro yo min gollu fino kiltiro yara yesso wa memata Badiane puɗɗo min mi baramo par ce que Badiane weltala walla Badiane si heeɓi ɗum ɗo mi monantomo est ce que a faami ko ɗum ɗon ɓuri kalde gakki ɗuma ɗo mais ko nafigiyagal ngal accirante mo ɓeno en no sera andi min mo ɓeno wayade andi o he goto ɓurta galle baba goɗɗo yaasa si goɗɗo inni ga mi ko baɓe ga yeeɗede galle on ka tawani galle ɓurde ɗen ɗo itta ko baɓe ga jeeɗeɗa d' accord est ce que a faami ok mais kiltiron hande ko jiiɓi kiltiron ɗo Guinée en ɗo ɓuura Diallo e ceerno Badi par ce que kamɓe woni andi ko fewno mini ɓuuraɓe kamɓe par ce que kamɓe nodditi kamɓe woni pionnier ɓe gasare ɗo d' accord hande si konko wiiɗa ko si animation fuɗɗama ɗo ɓe tawa yatti ɓe fuɗɗade animation gasare ɗo kono hande soɓe holluno wona yo génération diggue ɗo no jogodiri yaade goto jagguitata lawol par ce que et puis haɗa respect moɓe duwama fof no jonni ɓe o respect ɗo d' accord ɗandi fiyon en parlant de promoteur hande sa arani mo oɗano enna oɗano enna par ce que ati ɓen kadi jogodira so ɓe jogodino promoteur fof kala hay jeune promoteur séri ɗo a yahay taw naɓa haɓɓere goto ko ancien promoteur ɗo par ce que ara respect no entre maɓɓe donc Badiane alani ɗo est ce que ama mais non c'est pas question Badiane maɗuma mais si tawi magaɗa na Badiane wolanda de ko général woyɗa non ko c'est en général mo ɗi wolde voilà ok Magaɗa a faami Magaɗa émission ngol lanni ça fait émission ngol lanni Magaɗa y a pas de problème joni ɗo e waɗa jour an kadi nde arta par ce que artiste on da faala defanude ɓe mais après aray tawtinde ka laaɓa poy ɗo wawi yewde an kadi on côté ɗo nani sa yi mi noddi ɗum noon ko resi mi woli ɗum noon a faami hande pusno en ɗo noon artiste ɓe a ƴetta ɓe Guinée yoɓaɓe gaseji andi ko fiyon ɗum ɓen ɗon artiste ɓe Guinée on ɓe ɗon ɓe hollude carrément ɗuma ko par ce que min précise Black Family depuis fuɗɗi e nder ɗo Dakar ɗo c'est seul alliance Guido Jama ƴetti Black Family yoɓe ɓe gase
hande so min onon promoteur onon ɗo ko wallitaki la famille ala mi woli ko weli tan mais on heɓi confiance et puis je vais même situer le cachet waɓe paye un cachet de 500 000 hay ko artijo goto memali kadi e saare ɗo ɗum ɗon kadi ɗum ɗon on respect ɗon on ɓe wona reconnaissance on ha ñande lande d'accord ne ensemble est ce que a faami par ce que ɗum ɗon merci Magada ko hollugol carrément vous êtes là pour la culture d'accord Magada merci beaucoup mais en tout cas dal ko mi woli ɗon nane ko ɗon mi dari kadi ok d'accord merci beaucoup après yewtay ɗum ɗon ok DJ Diallo arne ko oui ou non wonde l'émission déjà finie non même il faut émission radio d'accord ouais ok y a pas de problème voilà donno o fuɗɗo émission radio DJ Diallo hande si mafeji ɗi fof ɓannama ko mafe no ɓurɗa mi alantama de mi alta mais ka pour le mais c'est passe mafe tiga mi jabani kamo non na mafe tiga de mafe hako ko ɗo woni laaɓa e poyi ok a wami ɗo laɓɓino e poyi mafe hako DJ Diallo ɓeygu man ɗo fen ɗo oui ɓiɓɓe jelo marɗa ɗum nan mi walta ala dal o kilam ɓiɓɓe yo Allah ɓeyda ɓiɓɓe ka des enfants d'accord ɓiɓɓe ɗo o mari ok aray Badiane on waway joni waynodire gasi déjà gasi émission o lanni ha laaɓi d'accord après en artoy kadi ka émission laaɓa e poyi par ce que en gaynani d'accord en fuɗɗike donc haray mi weltanike nodduɓe ɗo ɓen fof weltano on wonɓe darde en fof weltano Bodian ɗo weltano an Bella Joli si tawi ga ɓe naniga ko hawnanaɓe hara meɗen tori yafuye par ce que ko wolo faljata ko ñamode ɗo to kay o feggoto ɗiƴe ceerno ɓeɗe a jon ɗanaki wo ini ceerno ɓeɗe a jon ɗanaki mo yirno ɗo eyyi gonga makko a faami donc inna merci Magada nodɗo ɗo on min gantama ɓay min fof toto émission aji kono jaka no waɗi ko majjitimo seeɗa o famali d'accord donc so wayni ɗo joni minen mi yoɓina artisiɓe ko hande hewti joni noon kala yo nan moƴƴa kala ko arti joni o yoɓay min programme o yoɓay ɓay ko ɗum o woɗi voilà mi weltanike dal jama o fof wona o ma o mi remercie kadi artisiɓe ɓen auditeur ɓe ɓen téléspectateur ɓe ɓen haray koyen goto merci albarka Boy Badiane. Voilà, en tout cas merci le doyen, merci d'avoir répondu à l'appel parce que bon tant que kadi yajirano ha mais malgré tout au déplacé que o ari o yewti expérience o partager kadi vraiment ko fala kon et la culture guinéenne. En tout cas merci kadi wonnoɓe darde ɓen nodduɓe ɓen mako bab ɓen sonna ɓen kadi surtout c'est très important étudiant ɓen kadi étudiante ɓen kadi fof surtout kadi nawnuɓe no waali ko hôpital ji tronɗen ɓe Allah yo Allah walanno imminɓe hoore jang kala kanana hoorema kadi no tegui e hoore guinéen ji on fof ko naɗa hoorema no teddi yo Allah wanno rewtude ensemble Allah walanno kadi okkara en démocratie ka leydi men. En tout cas, franchement, merci à vous tous. Merci à toute la Guinée. Merci à tous les Guinéens. Rendez-vous, Inch'Allah, lundi prochain. Enen et doyen Tchokadigoni, DJ Tchernobari. Jonon et Moina affichons très tôt au lancer Diamant Iya. Tchernobari, si hebi empêchement, mo lamitora oronka arde e waɗa émission laaɓa e poy e hoore makko ceerno bari la jenti lundi prochain ka wona émission laaɓa e poy inchallah. Merci beaucoup aray jama en salmini jama fof e weltanike me merci DJ Diallo en tout cas mi weltanike ma moƴƴa minama ko change bon ko merci infiniment ɗo ko fof ko wola ɗo kon ko fino moƴƴira na fino bonira hande enen fof ko enen hawti nene ko enen hawti baba hay jaɓɓiɗen saliɗen ko ɗum nane ka début d'émission wiɗa ko pinew to fotodini hen ɗo pourquoi pinew ton fotodini hen ko par ce que Allah haajino ko ma fotten Allah hawtidiri arsiseji men mo kala ma heeɓa e juuɗe o hara en salmini jama fof min noon mi waynoray mi jonna rendez-vous si Allah jaaɓi le 3 décembre ɓay ɗon andi ko anniversaire l' émission hotire e daroyiɗa on waɗo tous les jeudis haray ɗon andi l' animateur o fof accaka hay goto ɗum ko ñani nayde watta si Allah jaaɓi waɗata le 3 décembre le 24 décembre ɗon andi ko nouvelle génération ko nouvelle génération abo taw donc en fuɗɗaki publicité on taw non d'accord non parce que non non ok joni mi yawtade woni ok merci beaucoup parce que ni non
ok ara le 31 décembre donc andi ko en bagada d'accord donc c'est le 24 donc on se dit bye le 3 décembre le 3 décembre vraiment non bulo ko non taw le 3 décembre la suite de soutenant donc anniversaire il faut me voir voilà merci beaucoup ciao on se dit lundi mais ming et jeudi Salla Diaby 22h 23h merci beaucoup à tout le monde. Nouvelle génération hewti et puis ci kasi musidɗo amen ko no fewndi woko concert mo habbino ɗon concert mo falano ɗon concert La Guinée concert Afrique concert du monde entier ko no fewndi wo pour la première fois ko Mohamed Fatako Junior woni adde ayna si police nangayla ko mami yakagida si gendarme nangayla le 24 décembre contre Douata ko stade Iba Mar Diop à partir de 20h ya dembo wo ha amado hakkunde leydi e kammu himoy newno anti crazy o ama yaw muta anti crazy wo sosoɓe ɓe no nder maninkaɓe no nder gerseɓe ɓe no nder tomaɓe ɓe no nder yadde onde kadi alkazayon artiste ma nandarma himo jooɗi Sénégal to yanko woni konka ɓemge mawɗi stayila bonnude mimi wattata kolo falema yoy guitema jiwo hes bo rap laamu soringe men sokka juuɗe wo hamba kadi NG 224 Ria wo hamba kadi wo tous les artistes guinéens wonɓe leydi Sénégal le 24 décembre enen nouvelle génération stade Iba Mar Diop waɗa guichet fermé stade Iba Mar Diop min mana wo nattugol ngol rewɓe e sukaɓe e sonnaɓe aden e dey mum aden e séri muɗum aden e killi muɗum woyo landa 5000 francs CFA wo ko ɗo woni prix fiction wo noon ka ɓuuri laɓede ɗon ka ɓuuri newdude ɗon amara zede mirennominema amara ya jonnage ko ɓuuɓi wo ko ɗo woni 10 000 francs CFA wo hey kon heɓa Mohamed Fatako Junior sa fala marde ka concert hino numéro téléphone o info live waɗu 77 375 28 63 walla sa noddiɗo gayndaki nodduɓe ka 77 105 93 44 minima nouvelle génération mo inni ala